لقد رضي الله الله كي ولا ما عن المؤمنين جاجول إذ يبايعونك تمن بنبي ما تحت الشجرة لزدك بياما كبوجين رتيمة ترى والله كبرهم وبيع اندري مبكم فنلاد الله سبناتي قريش بندوغتا ما سبناتي مكة كبكبه فأدم الله عندي ما في قلوبكم وانا ɓerɗe maɓɓe to bange gongantako fa anzala sakinata Allah jippini kuɓene gol alayhim maɓɓe wa asabahum Allah barjitiɓe fatan udditare qariban man ballede ɓe jeehi Khaybara wa maghanima e galle kasiratan kewde ya'khudunaha de be nanga dum to Khaybara wa kana Allah serani Allah non azizan o kattando hakiman nyenyudo serani Allah ko yimi ko nyenyu serani Allah azizan ko polda e lamo ko hakiman nyenyudo bi kana kam heewi wonde yimi serani tan yimi kana heewi ko laataade kono o kana ala jiida aliman kana gadidu ko serani firan lejo wuldu pura non wenno ko lew wenno ko wa kana lam yazal kathira kallahu kana aliman basira bimi kallahu kana aliman basira jo wuldu pura non wa kana lam yazal kathira kallahu kana aliman basira wayno kala nanda aliman kana adi dum ko firta ko serani qur'an fof non no fami walla famen pour ha ganda kana firowo laati e kana firowo serani fami ɗum woni no wa kana Allahu serani Allah azizan ko polɗo e lammo ko hakiman ñeñuɗo wa'adakumullahu Allah fadani on maghanima galle kasira tan kewɗe ta'khuduna haade oɗon jogori jaggoyde ɗumen anani de fa ajjala lakum Allah noon yaccinayi on haadihi ngal ɗo gangal ko adi fof kam Allah ne fadani ko heewde ko heewi jogori hebde Allah ne fadani ko heewi mo on keɓoy ɗum ɗo noon woni johnal mbi fa ajjala lakum haadihi Khaybara noon wona johnal mon eyyo ande ɓe jeehino Khaybara e ngari nde ɓe jetti Khaybara e hankanti ɓe naati o hitande jeeɗe ɓiire fergonelaɗo Allah o wi nela sallah sallam kala nde o ari e wuuro o fandota haw nan noddinaɗo so nani noddinaɗo o hoota so nanani noddinaɗo o yana e mumen ndi yaw fini subaka o nanani noddinaɗo o waɗɗi o yalti nde nela sallah sallam nde ɓe jii nela sallam qaalu Muhammadu wal khamis ɓe mbi ko nelaɗo e kono mum gonde falamma ra'ahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ne nelaɗo yiɓe qaala Allahu akbar koni kharabar Khaybara hande Khaybara bona inna idha nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzirin o wi so tawi min jippima dingiral yimbe nyande en de bonno subaka jertinabe fa an salamata bonil akwa a gorko wete non kala kharajna ila Khaybara o wi min jaltina min jihi Khaybara ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wonde nelal Allah fa ja'ala ammi amir yartajizu bil qaumi babam chawdino wi amir wona yiman dimbe be holko yimata wi tallahi lawla Allah mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna wa nahnu an fadlika mastaghnayna فثبت الأقدام إلا قينا وأنزلن سكينة علينا وبيت الله من قدر الله لولا الله سنة وانا الله ما هتدينا من بيوتان ولا تصدقنا من شكوتان ولا صلينا من جولتان ونحن نون أن فضلك آمنا نون قابل الماء ما استغنينا كلكم من دني قبول الماء آن الله ومن فثبت الأقدام من ياجي آن الله يا تبتين بلا من إلا قينا ستوي من كوري مبكم بإلى ساسية وأنزلن سكينة يا jippin kubinagol alayna amen fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaado wi man hada holo hol jimdo dido jimdo qala ana amir o wi ko min amir nelaado wi qad ghufira laka rabbuka qad ghafara laka rabbuka joomi yafi mam qala wa mastaghfara rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanko o salamata bunida ko wi nelaado non meedani hafrande neddo imsinanaade neɗɗo gooto tan so wonaa ñande heen maaya kala mo imsinani ñande heen maayat kala mo wii tan aan a yaafaama e ko mayde ñande heen o wi noon o sina Umar ibn Khattab ne waɗɗi ngelaw wi ya nabiyallahi lawla matta'tana bi amir ko han ma ɗacca min dakmi toon gurdam amir aywa hankanti noon koy falamma qadimna Khaybara nde min ngari Khaybara kaddama malikum ari to lamɗo maɓɓe no murhib on ko lamɗo maɓɓe wiyete ko murhib ibnu Mansiya ari noon ne jogii silamu no tuggi ene bakko on koye Khaybara jeeya o wi qara alimata Khaybara anni murhibu saaki silahi badalun mujarrabu idal hurubu aqbalat taltahibu
o wi kanko o woni wiide noon kanko muti kefere woni wiide noon tan beteɗo amir o yaltanimo o wi kanko murhibu o wi Khaybara fof ne gandi min ko murhibu mbiyetemi on bakko mo ganduɗa kaɓirɗe ene gullito e juuɗe mum jambaro mo ganduɗa ko jarribaɗo so tawi hareji gari woni jambaro funni gueji hirni gueji Oumar Baydi mo wen Oumar Baydi o mi anda bambaɗo koɗanɗo ne haalɗum o a jambaro funni gueji hirni gueji ko ɗum yiɗɗata haalde ko haala ko wela ko no o nanat andi nanowo e jangguɗo jiida o wi joni noon kanko Amir ne kanko no woni wiide min ne Khaybara naɓe ne gandi min ko Amir mbiyetemi kaɓirɗe mbiɗa haaɓe hakko kaɓirɗe gona e wullitade e juuɗam o wi nde ɓe mbaddi noon nde ɓe kaɓi o wi kanko silameji ɗe lutodiri murhibu fiimo silama ewa e wahade woni défense yene défense makko kanko Amir o telli less silam makko solti yene makko ɗum woni taƴiɗo yeeso makko kanko Amir ɗum woni sababu o makis o wi nanmi noon kanko Salamata bun Akwa o wi nanmi yimɓe sahabaɓe mbiya oɗo Amir de golle mum boni goram Amir wari hoore mum o wi jami noon to neraɗo to gombaɗo waya nera sallah sallam o wi mbimi ya Rasulallah badala amalu Amir ammi Amir golle babam Amir boni Rasul sallah sallam mbi noon fof feni o wi woni sahabaɓe ma de mbi noon o wi feni mbi noon fof wi feni o wi ɗacci mawyoɓe laabi ɗiɗi caggal ɗum noon kanko Salamata bun Akwa kaltawo daari o wi summa arsalani ila aliyin caggal ɗum nela salah neldimo so sina aliyu o huwa armadun on saha sina aliyu ko ñawɗo giti fa qala o wi kanko nelaɗo Allah la uɗiyanna rayata rajulan yuhibbu llahu wa rasuluhu aw yuhibbuhu llahu wa rasuluhu mo ganduɗa en yiiɗi Allah en yiiɗi nelaɗo Allah en yiiɗi ɗum nelaɗo Allah yiiɗi ɗum mami tottu on darapo o joni o wi gaddum sina aliyu fa jiitu bihi aquduhu gaddu mum boɗɗowamo ko ñawɗo giti nde o yetti rasulu sallallahu alayhi wa sallam jangi Allahu nuru samawati wal ardi ha yetti bi kulli shay'in alim fa basada fi aynayhi wutte gite makko tuuti hen fa bari ɗon guiɗe celli ɓiɗɗe ɗaw wayno way ha wana ɗum ni wa aɗahu rayata nelaɗo Allah tottimo darapo o koye juuɗe makko o mon Khaybara an kandi udditi koye juuɗe makko Khaybara kanko wari muhib ɗum woni o kanko Seydina Aliyu aywa murhibu kadi ari wone bakkade kadi murhibu woni wiide min de Khaybara na fof gandi min ko murhibu mo ganduɗa so tawi hareji kucciti mo ganduɗa kaɓirɗe ne gullito e juuɗe mum Seydina Aliyu ne jaaɓi mum wi ana alladi sammatni ummi Haydara laysa ghabatin karihin manzara o wi min woni mo yummum inniri mbarodi Haydara firta ko mbarodi min woni mo yummum inniri mbarodi mboɗo wayno mbarodi dundu mettude yiide hulɓinide no ndin wayni no mbami kala mo o wi ufihim bisa'i kaylan sandara kala mo ɓetan mi timmat so mankata Seydina Ali wi walaki Seydina Ali wari faami gissa on heewi sa yito guzzatu sey saban maddo majmu ulladib deftere wiya noon ma yito gissa juɗɗo no to heewi haƴiraɗo bisimillahi ko noon woni noon Allah wi fa hajjala lakum hadihi Allah yacinani on oɗo ngal ɗo gangal wa kaffa aydi annasi ankum Allah noon suri juuɗe mabɓe kamɓe yahudi yankoɓe gamoɗon onon julɓe ɓe e ɓe yahudi yankoɓe ɓe kodduɗon e madinatul munawwara ɓe jaaɗon oɗon kaɓoya bandiraɓe mabɓe onon foof on jalti on payi Khaybara oɗon kaɓoya yahudi yankoɓe te kamɓe eɓen ga keddiga madina ga eɓe keddode galleji mon eɓe keddode rewɓe mon eɓe keddode jawɗele mon kono fof Allah suri juuɗe mabɓe mbasi yante mabɓe eɓe gandi mbaɗo ton ko kolleji mabɓe ɓe mbawna yande ɓe ga ɓe bonna wana kono noon Allah suri juuɗe mabɓe woni wa kaffa aydi annasi ankum Allah wi waɗiri ni ko walita kuuna beele laato ɗon ayatan walita kuuna beele yaccinanede gangal ngal beele e ngal laato ayatan ko hawnide lil mu'minina wonande julɓe e wallude ɗumen wa yahdiyakum Allah fewna on siraɗal lawol mustaqiman poccuɗo yo bisimillahi noon ko okora o wi galle keddiɗe ɗe noon o wi won noon hareji goɗɗino ngoodi kono ɗin lam takdiru aleyha ɗin on kattanani e mumen tawa ala ɗin on cuwa taw holɓen faris ene ruumiyankoɓe mo on kaɓoye mabɓe kono wona joni ngala doole mabɓe taw eyi ko qad ahada allahu biha Allah noon filtima hen gandal ene andi ma on kaɓoyɓe kono noon wona joni
wa kana Allahu awilati ma ala kulli shay'in kala hunde yo hunde gadiran ko katan o serani o andi dum walaw qatalakum alladhina kafaru so tawi habino e modon ben heferebe to Hudaybiya Allah wi la wallawul adbara mabbe ndumtintono cagle malaji duna be nanyata waliyan mo en renabe wala nasiran wana kadanobe lette sunnatullahi dum ko sunna Allah anani allati no on sunna kada khalat binnina min qablu ko adino walan tajida ajogorani dañande bi sunnatillahi wanande sunna Allah tabdilan gostede gole mum wa huwa alladhi kanko woni on kaffa aydiyahum curdo juude modon ankum ga modon wa aydiyakum usuri juude mabbe anhum ga mabbe usuri juude mon ga mabbe holton bi batni makkah caangol ne wi min ba'di caggal an azfarakum alayhim de Allah malni on e dow mabbe holdum ko woni sababu de be ngari Hudaybiya kambe rasul sallallahu alaihi wasallam mo wonde ashabuji makko e be jodi don jamma makka naabe capande jeeta to ngari naate mabbe cikki kebe daani be yidde nyukkidaade yidde fewtaade mabbe Allah nyaawi be nanga kambe capande jeeta be ngari ha e yeso rasul sallallahu alaihi wasallam yaafi be jifi Allah wi ko min nangi juude mabbe de be ngare mon fon daarinobe Allah wi pindinmi on nangudan be curmi juude mon kada e mabbe ni kaffa aydiyan nasi ankum curmi juude mabbe kambe ga modon wa kaffa aydiyakum kad anhum Allah wi curmi juude mon kada e mabbe ay on nangibe ko don barata kambe mbawno bettude me nyane on bara on on mbaawi on nangudo be mbawno arde fu Allah wi min hay fami pula temba hade woni non fa inna samanina minhum dafu bi askarikum capande jeetata e mabbe banginoma e kono mongol yusibu minkum purbe nanga on fa ukhidu be nanga wa utiya bihim ila rasulillahi sallallahu alaihi gaddata nelado sallallahu fa afa anhum nelado yafibe wa khalla sabilahum wopila fa kana zalika sababu sulhi dum woni sababu maslaha de be koti ha makka be kalani abu sufyan wonde nelado nangire be kono woppibe e dum woni be kisse hefre be ngari bibi joni jaafoda min dedo hitane basa arde mo wuri دون دبنجي فتح مكة وكان الله سيراني الله بما يعملون كبنغولة بصيرا كجيو ومدلين كم بوني بين كفروا يدوبي وصدوكم بدينو عن المسجد الحرام قاسود الله ورمانتير والهدي بدي هدياج دي معكوفا دمبا ان يبلغ احد مجيتا دم هله نكون ريبوت بريدرو ولولا رجال مؤمنون سنه وانا ورب جولبه be ganda woni sa'un e rewbe mu'minatun julbe be ganda nana der makka ene kodde mabbe sanna wana dum be ganduda lam ta'lamuhum on ganda dumen son jehi on ganda ko julbe an tada'uhum hade mon warde ben Allah wi sanna wana du wallahi mami yemirto on jaaf nato makka kono non wadi mi video ndutto goldo ha mo wuri ko ton ko julbe worbe nan ton julbe rewbe nan ton te on ganda dumen so on jehi o don baawade kala kala nyok baron julbe be baron hefere dum non mi Allah wi sanna wana dum mami yemirto on jaaf dum walaw la rijalul mu'minuna sanna wana julbe warbe julbe wonbe toonbe woni sa'un mu'minatun e rewbe julbe wonbe toonbe be ganduda lam ta'lamuhum on ganda dumen on ganda diine mumen do tolni Allah wi sanna tan wana anji an tada'uhum hade mon warde be bardon be heferebe uzina lakum fil fati on jamirten yon ja na ton to wuro to uddito fatusibakum son baribe heba on min ho mabbe ma'arratan bakkat bi ghairi ilmin taw gandal ala sanno Allah wi mami yeberton kono non son baribe den bon dañat bakkat ya Allah wi badiri non ko li yudkhil Allahu ha Allah na fi rahmatihi yurmene mum aywa masalan anani de man yasha'u muhaji anani law tazayyalu sannan julbe be e hefere be certino so tawi be paltondiri julbe be jehi keedi bangi hefre be keedi bangi Allah wi la azabna alladhina kafaru mami leftanno ben don yeddube min ho mabbe adab allati aliman muslim iz ja'ala alladhina kafaru be su'anan iz tuma de ja'ala alladhina de Allah wadi Allah ja'ala alladhina kafaru de Allah wadi ben wade ben be ganda ko yeddube fi qulubihim Allah wade berde mabbe alhamiyata ko wiete mawnikina wiete calagol tan hamiyatal jahiliyati aywa calagol masalan majjiyankobe woni mawnikinare majjiyankobe hol dum aywa saddahum an-nabiy wa ashabi anil masjid al-haram faddade be nelado Allah e wondibe mum gasulu Allah farmanteru ndu be celi
calagol tan hamiyata calagol aljahiliyati majjiyankoɓe calagol maɓɓe ɗoftade gonga e walludeɓe masalan ewa fenade sanna tan wona ɗum Allah wi waɗi ɗum Allah wi waɗi ɗum ɗum woni is jaala alladina tumande Allah waɗino ɓe waɗi ɓen waɗe ɓen kafaru yedduɓe fi qulubihim ɓerɗe man alhamiyata ko wiyete calagol hamiyata aljahiliyati calagol majjiyankoɓe ngol ɓe calino ngol faddade julɓe ɓe haɗa ɗumen yettade suudu Allah Allah wi fa anzalallahu Allah noon jippini sakinatahu kuɓidegol mum ala rasulihi e dow nelaɗo mum wa alal mu'minina o jippini kuɓidegol makko e dendagal julɓe ɓe fof wa alzamahum Allah ñimnani julɓe ɓe kalimata taqwa konngol kulgol Allah holngol konngol la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah wa udifat ila taqwa li annaha sababuha sa yi Allah wi kalimata taqwa la ilaha illa Allah ko konngol kulol Allah sababuha kulol Allah wi la ilaha illa Allah wa kanu kamɓe julɓe ɓe ɓe laatima aha kamɓe ɓuri handude e ngol ɗo konngol e keefe wa ahlaha sabu kamɓe jeeyngol wona wa kana Allahu serani Allah noon bi kulli shay'in kala hunde yo hunde aliman Allah kala hunde ko ganduɗo nelaɗo Allah meeɗino hoyɗude to amu Hudaybiya o hoyɗi e koyɗol kanko rasulu sallallahu alayhi wa sallam omo ko adinde o yahata o hoyɗi omo naati Makka kanko e sahabaɓe makko eɓe kooli eɓe pembi koye maɓɓe eɓe usti o haala eɓe ñaa Hudaybiya tellini oɗo ay waraba ba'dul munafiqin yogay nafiqeɓe cikkiti mbi ɗum ko koydol dabbunande ko hoyɗo ko wona gonga en sinno ko gonga wonna en natan hey Allah noon wiba laqad saraka Allahu rasulahu ru'ya wallahi laqad saraka Allah wallahi Allah gonga Allah farmanteru insha Allah so tawi Allah haaji wadi tabarruki Allah kam haajatan ɗum kam jeeyi ɗum ko enen kono Allah kay kan ala wiyata so jaɓi Allah kay jaɓat tan ta ɗo wi noon kay ɗum ko ditta tabarruki oɗo insha Allah wona insha Allah men insha Allah ko alay sago so Allah jaɓi men enen ko alay sago so jaɓi ɗum ko amina oɗon kooli muhalliqina oɗon pembi ru'usakum koye mon o muqassirina walla oɗon usti koye mon mo onon naati ma on naan Makka oɗon usti koye mon walla naaton Makka aywa masaw oɗon pembi koye mon te kadi la takhafuna on kala juɗɗo haqiqa wonta hul kefere kala ni jiiɗa juɗɗo hul kefere o wona juɗɗo pama ɗum bimi so tawi ko julɗo haqiqa hulta kefer ala huta julɗo wonta Allah wi noon Allah wi la takhafuna abadan on gonta hul ha cey man Allah maslaha fa ja'ala min duni zalika Allah noon waɗi ko adi oɗo ko adi natgol ngol oɗo min duuni o koko adi natgol ngol Allah waɗani on fatan qariban udditare de ganduɗa ko mallino tan mo on naatoy Makka mbaɗana hen ko weli on ko adine naatoy toon noon mami waɗa noon johnal mom nel on Khaybara gaddon galle taw on kaɓaka woni fa ja'ala min duni zalika fatan qariban هو الذي كان قواني أن أرسل رسوله نل نلا دين الحق دين الإسلام دين نانغال دين جفو أولو دين ونصر ودي دو فامدو وكفى بالله يوني الله نون شهيدا وسيادة وند أنك مرسل بما ذكر وند كان لا حالاكو قال تعالى الذي محمد رسول الله keɓe sattoɓe keɓere ɓe so nangi keɓere tan nafa ɗum aha ruhama u baynahum ɓe ganduɗa ko yurmodiroɓe hakkude mumen no neɗɗo yurmoto ɓiyum no ɓiɗɗo yurmoto jinnam noon julɗo ɓe jurmodirta e koye mum noon julɗo mbiyaɓe mba tarahum sa yiiɓe jiyaɓe rukka an keɓe rukƴoɓe sujjadan keɓe sujjaɓe juuloɓe mandeji wonde keɓe julɓe fi wujuhi mum koye jeese mabɓe sa fi tawi yiiɓe ñande yawmal qiyamati jiya jeese ɗeɗe beddo daroɗe enen danwini mbi tal wa annahum sajadu fi dunya sa yiɓe ganda ɓeɗo ko juulanoɓe aɗum min asari sujudi sabu batteji o woni sifa julɗo toon wa masaluhum oɗo sifa fil injili woni to linjili Allah wi ka zar'in kamɓe julɓe ɓe mbayi kono gawri akhraja yalti sab'ahu fobre mum fa asarahu
walli ɗum sembini ɗum fastaghalasa ha tekkiɗi gila ɗo wonno andi gawri so fuɗi wonta ko cetton cekkon seeɗa wona julɓe mbano ɓe puɗɗotode ko seeɗa ene reɓa haɓe keewi ha wayno wayi joni fastawa fotodiri focci ala suuqihi e korla mum yujibu kala demowo yi sa dari gona yebde guesa ma ha mbatta sa naate guesa yiyatake koye ni julɓe mbayi pour mi yeɗɗo ko setta ene famɗi kono noon yaha ɓooyi watta yeɓede Allah wi waɗiri noon ko li yaghida bihim hawa tikkinira tutti golli golleji moƴƴi minhum e sahabaɓe ɓe Allah fodaniɓe maghfiratan kafrangal wa ajran jobdi aziman mawdi a faami oɗo ko minhum ko sahabaɓe oɗo ko jinsiya wona ha oɗo ko li bayanil jinsi laadi wiya faɗ ɗaari ko sahaba makko suratul hujurati simore nde ko noon nde wiyete madina to ne jippi aaje ko 17 bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah sallallahu alaihi wasallam en jabino Allah kambe leñol bani tamimen be ngari enelaado Allah be dabbi enelaado Allah yo wonno hokkibe mo ene janginabe mo ene julnabe mo ene wadanabe diin mo Allah be diina mo ay seerembe moddi ene bada dum so tawi are wuro tumni yewa almudo moddi ene wadi dum e janginabe sulu be ngari be tawi do enelaado wonde Sina Aboubakry e Sina Umar Sayyidina Abu Bakr wi Rasul sallallahu alaihi wasallam yamir al-Qa'qa' bun Ma'bad jamir odo kanyum Sayyidina Abu Bakr wi an Umar jidda tan ko lurtide am dum jelaade am mi yimi yo yamir ba kay yoni a goddo sari be jame o wi min mi yi lurde ma be ngone non dubdude kam Sayyidina Umar Sayyidina Abu Bakr be ngone dubdude ha sawtuji mabbe bamti dow wana gagnondira amanu hey modon gomdinbe Allah la tuqaddimu hoto gardine kongol hoto gardine golle bayna yaday rasulillahi do yesone la Allah sallallahu alaihi wasallam hoto bade dum so wana o yamir hay goto mo yamir tawde biyayi bismillah jabi wattaqullaha kule Allah inna Allah non gande sami'un ko nano wo kongudi mon alimun gandudo golle mon famide caggal dum non Allah kadi jippini aya o wonde do eden jaari dum to bange serembe jiyaabe Allah yettinobe Allahji be don so tawi a joodibe sarama bila ya haaldu ses sada haalde mabbe kadi ta wullu ya haaldu sawtu ma yo bur listude sawtuji mabbe koy ndido neeti dum ya haaldu ses allawi ya ayyuhalladhina amanu modon gondinbe Allah la tarfa'u hoto bamte aswatakum sawtuji mon so don kar fawqa sawtin nabi dow sawtu ne la do la ne mo do aha hanani ka jaharina kom penningol ba'dikum yogamon li ba'din wonande yoga ala badire sesi sada haalday Sadio no ngullirtani sada haalday ceerno won hoto wadir non Allah lakum dum non tawana anda wana joni non be ndebe nani din kongudi be batti lestinde kadi kongudi mabbe ha sanela haalde mabbe dawat ha hay nande ko be jaboto kadi o wayno ay o jippi kadi Sayyidina Abu Bakr e Sayyidina mo kongudi man sawtuji min inda rasulillahi to nelad Allah sallallahu alaihi wasallam sanakade woni listina allawi ulaika alladhina ko be ngoni be imtahana Allah be Allah jarribi qulubahum be dum min taqwa wonande kulul Allah be do woni be Allah jarribi kulul Allah e der berde mumen koye yimɓe umminoɓe arnoɓe hedde nangue hoore ɓe gariɗo rasulu sallah ko fulɓe bani tamim en ko lamaji
bani tamim en ɓe ngari ɗo madinatul munawwara tusalam eywa fooli ɓe ene dahi ɓiɓɓe maɓɓe ene dahi jawɗele maɓɓe ene dahi hunde rewɓe maɓɓe ne gaddi ga joni noon ɓe ngari ɗon ɗo madina ɗo pour ɓe cotta ɓiɓɓe ɓe ɗum woni bani tamim qadima wafdun minhum ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa il hujurat ɓe ngoni caggal e Muhammadu tan neɗɗo noddo tan huywere ni ɓe ngoni noddirde noon nelaɗo Allah ɓe mbi an akhruj ilayna yaltin sabu fa inna madhana zaynun wa zammuna shaynun paama minen so min manti neɗɗo ene suuɗa ɗum so min ɗum minen ko ɓay kono cooloji ni tan gandade so min jetti nafatama de so min jettima kadi ala ko bonnata eɓe ngulla tan eɓe bakko wa kanu 70 rajulan keɓe 90 gorko kadi muuli fi da'i zarari lahum ɓe ngari sottude ɓesguji maɓɓe wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam na'iman lil qa'ilati on saha ne la dani hedde peten fofti sallallahu alaihi wasallam faqalahum jaf bani tamim oy ɓe ko ɗayɓe bani tamim en lawla annahum min ashaddi an-nasi qitalan lil a'wali ad-dajjal la da'awtu Allah alaihim an yuhlikahum oy ɓeɗo ful sanno tan wana Allah andini kam dajjal o so habde muɗum kamɓe ɓuura tampinde ɗum wallahi men huɗannoɓe kalkoɓe mbasa wonde kono noon leñol maɓɓe ma heddo ha nden ɓe piya dajjali kam yimɓe fof ma dog dajjali ha heddo kamɓe ɓe taƴedani mum ɗum noon ɓe ɗacca ɓe keddo ɗum tahdi huddem so waɗum mi halkannoɓe kamɓe fof ɓe huuɗa ɓe kalko kamɓe ne jogui nafonde ke wadde ha ɓe kadi ko sottude ɗo noon feccere heddinde ɓe cotti ɗum sanna noon wona no ɓe mbaɗi nde ɗayre ɓe ndeƴino tan ha nelaɗo ummima ari tawiɓe ɗon tan ma yafotono fof kono nelaɗo sekaniɓe tan yaafi en feccere wi feccere dine ɓe cottu Allah noon jippini aya garo Allah wi inna alladhina yunaduna ɓen ɓe e yunaduna ka ɓe ene ewnoma an nelaɗo Allah min wara'i hujurati ɓe ene nodduma samme ɓe haqqille walaw annahum sabaru sanna tan ɓe muñino hatta takhruja ilayhim ha ayalte maɓɓe la kana khayran lahum ɗum ɓurno moƴƴande ɓe so ɓe muñino ɓe jooɗima ha ayalti ma yaforno ko heddi ko wa kana wallahu Allah ghafurun ko jafotoɗo rahimun jurmotoɗo o wi aya garowo o jippi koye ñohoɓe aya garowo o ñohoɓe walla ala aya garo o jippi koye neɗɗo miijoto tan gonɗina andi miijo sikke moƴƴani inna ba'da dhanni mawhab ko moƴƴani ko waaji goto ene wiye uqbatu walidu bun uqbata bun abi mu'ayd kanko Uthman ibn Affan kamɓe jiidi yumma ko leñol fulɓe wiye mustaqen leñol fulɓe mustalak ɓe garino ɗo rasulu sallallahu alayhi wa sallam keɓe julɓe ɓe jaɓino Allah nelaɗo haɓino maɓɓe fooli ɓe jaɓi Allah eɓe totta asakkeje ɓe mbaɗa ko julɓe waɗa fof joni noon ɓe mbino askirte yo nelaɗo Allah ena hoɓe askirte gadda sakkeje maɓɓe nelaɗo nele maɓɓe walidu bun ubbata bun abi mu'ayd nelaɗo nele maɓɓe on wi yo ya adde sakkeje maɓɓe on noon nde ɓe goni hefereɓe ɗe ɓe beldano no pamirta beldal alano hakkude maɓɓe ɓe ɓe jiidi fof tut o noon ko on nela e maɓɓe ɓe gonti julɓe ga fayi mustalak ari ha yolde hakkude he haali wuro ngo fof ɓabbiti ene dogana peewa makko ɓeene jogii cabbe ɓeene jogii gaawe ɓeene jogii silimeje ene dogana peewa makko kanko ne iblisa naata e ɓernde makko wi ɓeeɗo so tawi ɗo ko baroɓe ɓoti andi ɓe mbi e soyni doggi e nangga ɓocciti oɗo joni ko nani doggi walla soyni doggi haydara andata o hottan nelaɗi ko woni o wimi yari ɓe ɗeɓi warde ɓe calimi tottimi asakkeje ɗe andi o haaldanemaɓe haydara o haaldanemaɓe haydara ɓe calimi tottimi asakkeje ɗe nelaɗo himma wi tawde ɓe calima tottude asakkeje fiɓi ƴettude konu yenoya e maɓɓe warat
hade nelaɗo yaade hade nelde kono yaade to maɓɓe woode sete gar Madina ɗo yetti wina sallah sallam minen dey min coyninoma nelaɗo min jakko ɗum min ganda noon ko rucci min moodi min cikki yato ala lettere ma walla nelal ma ara e makko wonde aɗa tikkani min e min mooli noon tikkere Allah e nelaɗo mum e amen ɗum addi min ga min gaddi noon asakeji amen nani nelaɗo wi jeehe nawi asakeji mum nelaɗo dal tuumiɓe wi jeehe ɓe jiki nelaɗo taki konu waddi hen arme timmuɗo woni mawɗo kono général ko Khalid bun Walid on ɓuri bonde fof akay Seyna Ali en Khalid bun Walid ɓe ko ɓe so jiɗɗon ko tut ɓe ganda haydara kañumen ko warde tan sahabaɓe nelaɗo ɓe ɓuri bonde Khalid bun Walid en Seyna Ali en Seyna Oumar en ɓe ko ñaaɗ kañumen kanko wiyete Sayfullahi silama Allah o yetti o wi Khalidou sa yeehi yo woɗɗo moggiɗa ɗo ɓe jiyatama so tawi ko haade ko jamma jahoton so on nane mabɓe noddinali hoto jane e mabɓe soɓe totti on asakeji jeeɓe sonna diine maaleji diine soɓe totti on waɗeni Khalid bimi jeeɓi Khalid ardi banggue dundu heeɓi tan moggini ɓe jiyani tinani wuuro ngo tinani futuro yoni ɓe nani Madina ɓe nani wuuro ngo ne noddino juuli gayni geeƴi joni ɓe nani ɓe noddino salatu yoni ɓe nani ɓe noddino Khalid yetti yettude arme fi gadde asakeje ɗe asakeje Khalid nawtitunelaɗo Allah fi min jiirude so wona moƴƴere e timmal Allah jippiɗa e garowo ma jildun ma o haala Allah wi ya ayyuha alladina amanu hey moɗon gonɗinɓe Allah in ja'akum so tawi adde moɗon fasiqun fasik bi naba in e khabar fatabayyanu peññinino ɗe so say ari wi a wiyamani adama wiide gonga acca ñanen an julɗo so fasige are ma wima Abdoul Diallo kay wimani te a yiyaade Abdoul Diallo wima noon anan Abdoul Diallo wima noon tan annene ndeeƴa jagga sévère so Abdoul haalde makko ngol tan ñañña tewo an gonga haala anda fena wadde fana koyemo hade ƴettude aɗa jaggana Abdoul sévère kay a ñanande Abdoul ko wiya ko beelen tapiti so yi hollima a yananama ko wiino ko mbiya annande ko mbiyanam ko nde ko gonga e kono noon Abdoul wima tan jaɓa ɗum ñande kala ne waɗa e men neɗɗo ara e ma tan kaari ko yiɗama kaari ko nan min wima ko Allahu akbar an sa arana kaari jogol ja ma bana ñaame sa arana kaari warma kaali kay wimani ala hade ma jabde ɗacco ha janenda ay oɗo jogo kaali ko waɗa fana Allah fata bayyanu ɗum woni in ja'akum so tawi adde mon fasiqun fasiq bi naba in khabar fata bayyanu peññinone ɗe ko woni sababu feññininade o wi an tusibu hade mon hemnude yimɓe bi jahalati hade ma yande neɗɗo joma warta ko juɗɓe ɓol Allah noon yiɗi nelaɗe jaɓata ɗum Allah wi son mbaɗi ɗum fatusbihu batti noon ala ma fa'altum e ko mbaɗɗon e bonande ko batti noon nadimina ko on nimsi Allah wi sahabaɓe wa'lamu gande koye anna fikum rasulallahi gande nelaɗo Allah ne wonde moɗon ko mbaɗɗon tan tum joni noon enen arɓe caggal nelaɗo ɓe sa tinaki tan an kam tawde aya jippotako a sattannade erreur sa lamɗo noon sa ceerno e sa galo fof sa rere kanata erreur ɓuuri bonde fof ko lamɗo walla ceerno walla galo ñande kala ma nan hunde ceerno moƴƴo khalifaɓe ɓe lamɓe ɓe walla alɗuɓe ɓe ñande kala mawol ko nanɗa miskina Allah ko wiyete sa wi miskina Allah donto sa ko a wi kaari yiɗama amande ka pen moy hol gañomo kanko wiyete yiɗaka ko jogiiɗo hunde on kay yiyete yiɗa kam ɗeɓa gomɗini seɗɗa mo ala haydara ko añete wona kanga nga haydara añede ne moƴƴi ha may añede hoto ñaago Allah wasde añede saabu kala mo aka dañani sago mum kala dañɗo sago mum añete wonko joguiɗa gañeɗa sa dañani haydara noon ka ɓoccode walla ala haydara ɗo gañowo ñagotoɗa ko woni pulaar fuutankoɓe biyata ko hoto gaño dañi sago mum ɗum woni duwaw no hoto añe hoto ñaago ɗum Allah de ñaago Allah hoto a dañata noon gañani sago ma
sa añaka tan a dañan sago ma ne dañƴa sago ma fof ka gañateɗo aha noon hoto gaña dañ sago mum ɗum ñagoɗo Allah ala ko gonɗa ala ko joguiɗa ala ko mbawɗa enen gañaɗa hay jeygol e naata hay jeygol jogui ko haajo hay jeygo yiiɗa on jeygo yiiɗa on o jeygo waɗato jeygol jogui haajo noon ko ma gona moƴƴo walla gona galo walla gona jontaɗo gañeɗa noon law yusikum so ɗoftima on ko nelaɗo Allah ɗin ko heewi minal anbiyaji habaruji ɗi oɗon ka Allah wi la anittumma on dañ bakkat onon tan noon dañata bakkat saabu kanko ala ko waɗi saabu ko onon haalɓe fenaɓe ɓe onon daña bakkat modan haalan fena gaddanta bakkat walakinna Allah ko woni Allah ahabbaba ilaykumul iman o yiɗi e moɗon habbaba inna ilaykum fewde mon al imana Allah yo on gon julɓe ɗum tagi toujours rentina on omo yiɗi gonon julɓe ɗum tagi toujours so tawi aɗa waɗa ko boni a yiyata ko metti ganda Allah yiɗama kala baɗowo ko boni a dañata a jarabi ganda Allah yiɗama tampin hoorema aɗa waɗa tan ko aɗa ɓeydo dañde aɗa waɗa ko boni ɓeydo yontede aɗa waɗa ko boni aɗa ɓeydo sellude ganda Allah yiɗama saɗa waɗa ko boni so Allah ne yinma woda ko holluma mbeɗa aɗa tuuba ganda ko mbaɗɗa ko moƴƴani eyo noon Allah waɗa saɗa waɗa ko boni haɗa waɗi ko boni a jabbat gesa tenke ñaama ha laaɓa Allah andinma on ko mbaɗɗa tubana ɗum itta kono aɗa waɗa ko boni sa jabbi a dañat sa ɗannima a dañat sa aɗa wi ŋeñ aɗa selli hay huuɗa wondade ganda Allah yiɗama baba ilaykum al-iman wa zayyanahu o suuɗi ɗum fi qulubikum e ɓerɗe mon wa karraha wa añi ilaykum fewde mon alkufra keeferu Allah añi e mon keeferu wol fusuga e fasiqaku wal isyana e goofi Allah añani on ulaika ɓeɗo arrasiduna ɓeɗo goni few assabituna ala dinihim ɓe Allah añani ɗumen keeferu ɓe Allah añani ɗumen nafiqaku ɓe Allah añani ɗumen goofi ɓe Allah yinne mumen limanaku ɓe Allah suɗan ɗumen limanaku ulaikumur rasid fadlan ɗum ko dokkal min Allahi ummorade Allah wa ni'matan ko ni'ma ummorade Allah wallahu Allah noon alimun kanko woni ganduɗo hakimun ñeñuɗo en Allah wi ma ifatani so tawi pelle ɗiɗi minal mu'minina e julɓe iqtatalu so pelle ɗiɗi julɓe kaɓi so julɓe kaɓi fa aslihu bay onon julɓe ɓe kaɓata ɓe hakkude maɓɓe yimɓe ɗiɗo kaɓi keɓe julɓe onon julɓe ɓe kaɓaka ɓe mbiɗon ko yon belditin mbiɗon ko yon nodduɓe kalanonɓe ko Allah wi e haare ko ɓe kuula Allah ɓe beldita so hen goto yalti wallantere ne weldite oya salima enen julɓe heddiɓe fof kaɓene on fami Pula Demba o de julɓe ɗiɗo kaɓi pelle ɗiɗi kaɓi walla leyɗe ɗiɗi kaɓi walla leyɗele ɗiɗi kaɓi keɓe julɓe onon julɓe ɓe kaɓaka ɓe mbiɗen ko yen jatoɗ belditinen ɓe joƴƴinen ɓe belditinen ɓe saɗa welditine noon ƴoƴ hoto namdok addi hare nden haɗa iftoto saɗa welditina yimɓe hoto namdok addi hare saabu sa namdi addi hare oya haalat so oya haali oyo wona gonga so ɓoyi cippira ɓeyda boni joni kay ko toñaɗo o e toñƴo fo yimduto e Allah tan kasi toñaɗo o yaada e mone toñƴo o tubanal kasi Allah nani toñƴo wona sokalani kala namdo an mbiɗa hari a weltin kaltata koko moƴƴi oto wi ko ɗum ɗo oto wi nden kay sa wi an toñi nden kay wala o mbiyaɗo kañum toño kadi hangue ala mbiyata tan ko tinno eyyi min gandi kono noon dal min jiiɗa andude ko addi haare ko min jiita ko beldi tan haade kon julɓe beldite tan ɗum woni lawol woni wa in ɗa'ifatani hare nde haala ka wonto adi jippade haala ka jippi ko Usamatu bun Zeydin ɓi Zeydu maccuɗo nelaɗo o ko ne haɗo nelaɗo Allah sala wiyete ko Usamatu bun Zeyd o wi mi meeɗino min e nelaɗo Allah min mbaɗɗodi mbabba
nelaaɗo heeri yeeso heeri caggal no cukalel sa waɗi cukalel caggal keta wala o nantime nelaaɗo emin mbaɗɗi mbabba omo juuroyo Saadu bun Abi Ubadata tawa sellani omo salminoya ɗum emin mbaɗɗi mbabba no mbabba maro sentat mbabba ne senta neba sentira ni haba are jakka goto jakka o noon julɓe ɓe e heefereɓe yahudiyankoɓe e natigeɓe Abdoullah ibn Ubay en fof ene jakka enen juuɗi nelaɗo noon ari ha faadi tan nangi mbabba andi mbabba so tawini heño seeɗa so dartima hendu yahat seeɗa pundi ruuki seeɗa yene mabɓe e Abdoullah ibn Ubay waɗini hiɗum mum pour o wone haalde noon kanko nelaɗo Allah wone kuule Allah mbaɗeni Abdoulaye Ubay wi haatide Abdoulaye ndeno Abdoulaye ibn Ubay ko kefere wonno hade wontu nafi Abdoulaye ibn Ubay wi ko kalta ko gonga kono noon min jiiɗa ngaraɗo aɗa tampini min fundi joni no waɗi ni o suumi goto e sahabaɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam ne wonno ɗon on wimo wallahi la bawlu himarihi atyabu min miskika mi wondi coofe mbabba makko kanko nelaɗo Allah ɓuri urde latima an coofe mbabba ba ɓuri urde latima an andi ko sabragona waji o laaɓi sabu ko mawɗo leñol ko jontaɗo leñol o wi ɗum ni ɓe gone fiidirde noon hankanti e baliji tamoroje cata tamoroje e piidira paɗe ɓeene piya goɓɓe wonna ali wa saafi paɗe ene piidira paɗe e bali tamre e goɓɓe piidir ɓe goɗe haɗe woni o in ɗa'ifatani so tawi pelle ɗiɗi minal mu'minina e julɓe iktatalu kaɓi Allah wi fa aslihu baynahuma moƴƴine hakkude mabɓe fa in bagat so tawi bewi ihdehuma goota e pelle ɗe alal ukhra e dow fedde heddine nde fa qatilu onon julɓe ɓe kaɓaka ɓe kaɓe allati e nden fedde tabghi ne ganda ene bewi hatta tafi a hande rutto ila amrillahi fewde yamirore noon Allah wi en mbat so julɓe kaɓi en ndendiniɓe ɓe beldit oɗo wi mi jaɓi eɗen beldita oɗo wi mi jaɓani enen julɓe heddiɓe ɓe ndenden e jaɓɗo o enen foof kaɓene oya neɗɗo yimɓe mbawi ɗum ne weeɓiri feewi ko yimɓe ɓe goni ɓe gona natti goni nafigue ɓe gona julɓe kono habde neɗɗo woni tan ko weebde sikkata habde neɗɗo sa ñamminani a yarnani ala ko mbaɗa ala wona gonga e kawran tan hay sa ñamminani mum a yarnani mum aɗa wawi habde makko wuro ngo fof hoore fonde ha waɗi feggere so tawi joni yimɓe nan ɗo kaɓi enen wuro ngo en jaɓɓi koye men en jeehi to haaɓe en noddiɓe yoɓe ngar ɓe beldita kamɓe haɓɓe ɓe hen goto yalti walantere jaɓɓi welditede oya wi min mi jaɓani ko lahara tan mbiyen Allah jarama a jarama moƴƴi joɗɗen jonde men mawo dañ inde mawo dañ janaysa mawo dañ yangi mawo ko dañ ko wawalande hoore makko ala sago o walle ene heddiɓe mbaɗemo guero so dañi mayde en garan tan o arta so time mayde makko hay goto alani galle makko tan o arata yimɓeɓe e o arta ceero so goɗɗo suusa arde ɗo e hoore fot so wiyama hoore fot nayi fof kaɓe kaari mbi wonde min haade o salima weldete min garta janese ɓi walla janese ɓi joom suuma walla janese makko min garata won ceerno goɗɗo suudu nadde ɗo natta nden noon andata mayde makko nden noon ruttora yimɓe he julɗo no weeɓi he taade ko wani mayde makko so dawri yenga hay goto arani fewata so dawri inde hay goto arani fewata so dawri kumal hay goto arani fewata ndeke o no weeɓi he a faami de kaɓene makko haw arta so arti goppa ko Allah kaɓeɗen makko so arti saɗa haaɓe haɓira sabu Allah wona noon joom lakdariya sa tikkodir tikkiri sabu Allah saɗa welde sabu Allah ɗum woni sabu Allah ɗum addi hen haare men ko cali ɗe gatti ɗum woni fa in fa at so tawi o rutti fedde nde ruttima bonnode nde salinode ruttede nde nden arti e diine Allah fa aslihu moƴƴe baynahuma hakkude bil adli nunɗan Allah wi aksidu nunɗe Allah noon yuhibbul muqsidina Allah en yiɗi nunɗuɓe gande innamal mu'minuna ay julɓe ikhwatun ko musidaɓe e diine julɓe e to banggue diine no comme jiidu wima e baba
non fa aslihu moƴƴine bayna akhawaykum hakkunde musidagu mon so tawi yimɓe ɓe poɗodiri moƴƴine hakkunde mum wattaqullah hakkule Allah la'allakum bele jo onon turhamuna oɗon jurme ya ayyuhalladina amanu hey moɗon gonɗinɓe Allah la yaskhar hoto jalkit qawmun yimɓe min qawmin e yimɓe e goto jalkinneɗo o wi aya o jippi koye bani tamim en ko wayno Ammar ibnu Yasir e Suhaybu en hol ɗum hoynede jomum pour basal tan walla yawirede pour ala hay hunde tan ala Allah wi hay julɗo goto hoto jalkiti neɗɗo julɗo bandu sabu asa yama jo an yakuna khayran minhum yama jo an yakuna jalkitteɗo o nde o laatoto khayran taw kanko ɓuuri moƴƴude minhum e jalkitoɓe aɗa jalkitne taw kañum ɓuurma Allah hoto mbaɗen noon enen worɓe ɓe hoto jalkiten gorko yama mo jalkitten o tawa kanko ɓuuri wala nisa'un wana kadi rewɓe e mon hoto jalkid min nisa ina rewɓe sabu asa yama jo an yakunna rewɓe ɓe jalkitta ɓe kanko debbo jalkitowo o yama jo mo jalkitta o khayran min hunna tawa ɓe ɓuuri moƴƴude e maɓɓe kamɓe jalkitoɓe aɗa jalkita neɗɗo taw kañum ɓuurma aya o jippi woni sababu o kam ko yumma Hafsatu ko rewɓe suddiɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi hay sa yi gorko ene muyna e mbeewa a jali mboɗo huli hadema wontude mbeewa sare nakki Abdullah ibnu Mas'ud wi al bala'u muwakkalum bil qawli jarabuya ko konngol addata ɗum kala ko jiiɗa kalɗa sare ka waɗa ɗum sawa pan yiide hun tan kaala saren tagna an kadi a jarri porté ɗum an kay mbiɗa ko ya rento tawda yiyo mo waɗa ko moƴƴani rento hoto haala kono sa haali tan albala muwakkalum bil mandi sa rena ko kalɗa ko a wattat wadde ɗum annen o wi sa renaki sa jalkiti rawanu sa renaki o wi somi jalkiti rawanu bo huli ni haɗa wonto rawanu woni sababu o mbiɗen ay o jippi koye Safiyata bintu Hayy balagaha anna Hafsata qalat bintu yahudiyin yumma Safiyatu joom suudu nela sallallahu alaihi wasallam ko yahudiyanke wonno yumma Hafsatu noon ñohimo wi yo o ɓi yahudiyanke tan waɗa portirɗo yimɓe o ɓi kaari ko ɓi yahudiyanke non rewɓe mbaɗani tan koɓe nawliraɓe noon ko rewɓe nelaɗal joni noon rasulu sallallahu alaihi wasallam ari suudu makko kanko Safiyata tawi omo waya nelaɗo wi ko goyata o wi Hafsatu wi komi ɓi yahudiyanke ene jalkitan nela sallallahu alaihi wasallam wi a wana ɓi yahudiyanke ka ɓi annabi bamma ko annabi kadi ko annabi resma tane ko annabi bamma ko annabi kadi ko annabi resma an ko jalkitirtuma fa fima taftakhiru alayka holko wasorto e dowma rasulu wi yumma Hafsatu ittaqillaha hul Allah oto toon jambur a famide ana fami ngati Allah wi wala talmizu hoto ngaybine anfusakum koye mon Allah wi hota aybin hoore ma ala woni aybinde hoore mum aybinde goɗɗo aybinde hoore mum ko aybinde goɗɗo sa wi neɗɗo hunde tan wima sa wi o ala bamum ɗi kanko wima ala bamum sa ɗiɗi ƴatti yumma ƴette tan a ƴattata yummu nan sa tawi yumma a yiɗi tan heɗade yumma ƴette ƴetta yummu neɗɗo joni yumma ƴette ko mbawɗa hen ta tuyama yumma ƴette tan ƴetta yummu neɗɗo ɗum wala talmisu anfusakum wara ngaybine koye mon a faami noon de wala tanabazu bil alqabi hoto noddire yimɓe ɓe baccoje ɗe jiiɗa wiide neɗɗo faasiqi wiide neɗɗo keefeero walla inde no yiɗa oto mbaɗe
bi'sa bos lismul fusuqu inde fasiqago ba'dal imani caggal ne neɗɗo woni julɗo sa woni julɗo ha gasi an kandi inde ne moƴƴani fof fara wiyata o wi jimo o wi idha shi'ta an tahya sa'idan min ar-rada wa hazzuka mawfurun wa irduka sinu lisanaka la tazkuru bihi awratam di so tawi an neɗɗo aɗa yiɗi wurde ka malaɗo aɗa yiɗi wurde aɗa daɗi e halkare aɗa yiɗi wurde aɗa gueɗal ma ne timmi aɗa yiɗi wurde ɓandu ma ene reeni ɗemgal ma hoto haal ayiba janan ɗemgal ma hoto aybinir goɗɗo deƴƴo fa kulluka awratu sabu anne kay ka ayibaji ɓoli woli nasi alsunu yimɓe ɓe jogui ɗemɗe no jogorɗani ndeke an a fota aybinde neɗɗo an ka ayibaji ɓoli sa ruttimaɗa aybine janan oyi wa aynaka in abdat ilayka ma'ayibun fa da'aha wa qul ya aynu linnasi ayun o wi yitere ma so feññinanima e neɗɗo ayiba a ƴeewi neɗɗo tan yiya makko ayiba mbiya yitere hoto toñam yimɓe no jogorimi ni ko noon yimɓe jogori yitere ko kolluɗami ko kanko ko ɗuɓo yiye am ɗum noon dem yitere hoto toñam mboɗo mooli Allah fa atir bi ma'rufin Allah wi saɗa wande wondire no moƴƴiri wa samihi man i'tada kala toñɗoma yaafo ɗum wa faari saɗa sertene kay serte walakin billati asanu saɗa serte kono saɗa sertire no moƴƴiri famide ɗum tagi ceerno Bakar Kahid rahmatullahi alayhi o wi idha bana baytan min zujaja la tarjuman idha bana baytan min zujaja la yarjuman an-nasa bil hijara o wi an neɗɗo sa mahi suudu weeruji hoto uddir fallantere beddoɗa yimɓe kaaƴi sa mahi suudu weeruji aɗa nder suudu to a ƴetti kaaƴi aɗa werlo bedda se ɓe bedditimama ne nafma ndeki joom ayi boto aybide ƴeew tan suudu weeruji sa woni sa beddima kaaji ƴeew saɗa ñalla fof ni waɗ ɗum ya ma suudu weeru keɓa tan ƴeewa faamide ɗum woni noon wala anani Allah wi wa man lam yatub kala mo tubane ɗum fa ulaika ɓe humu zalimuna mbiyete toñ ya ayyuhalladina amanu Allah wi hey moɗon gonɗinɓe Allah ijtanibu kathiran ndento ɗe ko heewi min adh-dhanni jikki inna ba'da adh-dhanni ithmun yoga e jikkeji ko bakkat tan ko ɗum ala ndento ɗe jikke de yoga e jikkeji ko bakkat sabu gandata ɗum ko hayso ko Dakar ɗa ma ar jiya neɗɗo ene yalta e suuɗi robos ɗi ene yalta sa arti gaɗe yewta mbiya ɓi kaari o de joni ko bon min ɗo ñimomo yalta ɗo suudu ñimomo yalta ɗo de pour bukki ɗo ndi cuude jaltuɗo fof ko bon ay a dañi bakka kanko ene wawi taw ko haade ko jeeyowo ene wawi taw ko waaji o wi ar soot ar mi sooda o yeeya ɗum yalta an to me moƴƴin tan mbiya tan ko mere ko wona walla o naata e baara wonɓe baaruji ɓe ne coota wona neɗɗo wirtoɗo jogui darakol walla jeeso walla jeesoɗe en aywa gonɗo e baara jerowo sangarta ko e nder baara woni ima jeeyowo argay naata nder sooda jalta so goɗɗo yimaɗo yalta e baara wima ka jerowo sangar so tinnaki tan wiyata ko a yalti baara mi yimomo yalta e baara kay yengulen ɗo ñande kay o wirtimimomo yaha bakay ko jaro sangar min kawdiɗo yengulen ɗo kaymo yalta ay taw wona gon a dañi bakkat walla jiya debbo ene yalta e suudu gorko ene yaha ene jentila taw gorko gontoɗo ko dabotoɗo ene jentila taw ko haaju makko ene jentila taw ko guppono no ɗum comtuma artiri kono an kam tawnata tan ko wonde ko gasɗo kaɓi kaɗo ko gasɗo o ka yalla suulen tan jimo yalta suudu ko gasɗo a dañi bakkat jeer a fenat an julɗo wiya ko moƴƴin julɗo hoto bonnu ɗum kala ɗo jiiɗa mo waɗa hayso yo waɗani hoto bonnu fiftan ko moƴƴere woni so inna ba'da dhanni ism fami Pullar Demba ɗo holko woni sababu ayo o jippade wonno sababu ayo o jippade kala sahabaɓe rasulu sallllahu alayhi wa sallam somo yaa konu alɗuɓe fof ɗiɗo fof alɗuɓe fatraŋeɓe o waɗɗu men mbaɗon sadio ni miskino yaade mumen pour wawa fewnande men ata en wawa waɗani men gueɗe pour wawa mbete kañum ne ñamore hen joni noon Salmanul Farisi o yehi woodi yontaɓe ɗiɗo ɓe o wadda kanko
joni noon ko ɓen o ligganto nelaɗi ko yo wonde ɓen pour ɓen ko pewjata ko o wawa ñamde hen o fewnan ɗumen o ñamore hen tawde ala haydara joni noon ɓe jeehi wolde nde daari gasɗe waji ɓe mbi yo ya o ardoyo pour o wawa fewnan ɗumen hunde pour so ngari taw pari ñaama kanko o yetti o yiyo neɗɗo foftoɗo seeɗa tuggi o ɗanori ɓe gartoy ɓe tawi haydara parani ɓe mbi no way Salman on ko fewnoɗa min o wi ala min de mi yejji ɓe gari ɓe mbi min foftete tan ɗanori e mbi wadde ya galle nen sallah sallam ƴeewa so tawi wonko heddi toon ko Usamatu woni kiisiŋene la sallah sallam Usamatu bun Zeyd o yetti o wi Usamatu so encore heddi ɗon o wi nenaɗo min de kole jam ɗi taw min fewjanade men hay hunde so wonko woni ɗo henna tan ne laɗi wiya to kiisiŋe to o yehi kiisiŋe to Usamatu wi haydara heddaki ɗo gasi haalaɗi Usamatu wi gasi haydara heddaki o arti o haalani ɓe o wi Usamatu de wi haydara ala toon ɓe mbi wadde ya galle Seydina Oumar ya sonko heddi toon ɓe galle Seydina Oumar no wi kiisiŋe mum o mbeɗa wonko jogui on wi ala o arti o wi haydara o wi ya galle Seydina Ousmane ɓen ne mbi ala o arti o wi joni noon o runti o yehi ɓe mbi an haysoko ɓe mbi gone ñoodemo mbi o haysoko woynu maniru mi neɗɗo mo taw o ko cuuna kala ko yewta ko haysoko woynu maniru neɗɗo mo taw ko ɓeeɓi andi ɓe ñohi kadi Usamatu kadi ɓe mbi Usamatu ne jogui nan toon wonko ñamete nan toon ko gambo tan Usamatu waɗaka barka andi ɓe ñohi wona ɓe ngari noon gala rasulu sallllahu alayhi wa sallam ɓe jetti ɓe jooɗi nde ɓe jetti galle nelaɗo Allah eɓe ñukkindo koɓe mbi wonde Usamatu wonko heddi eywa sali tottudeɓe nde ɓe jetti ɓe jooɗi ha ɓooyi nelaɗo wi jam wonande elle kunude mon ɗe mi yi hen tewde elle won tew keccu ɓuuratami kunude mon mi tew min gondi hande fof min ñaama en hay kettel o ala o ñaami kay o ala o ñohi Usamatu o ñohi Salman o wiya o ñohi Usamatu mbiɗon ko gambo mbiɗon wonko heddi ga hayso ko gambo tan ɗum addi on ni addi on ko ñukkindade ɗum noon wala to jessa su oto ñukkide de wala yaghtab hoto ño ba'dukum yoga mon ba'dan yoga sabu ayuhibbu ahadukum mbele goto mon ne yiɗi an ya'kula ne ñamata lahama akhihi tew minu walla mawnum mayi tan ne maayi wona mon jiɗɗo tawde mawnum ne maayi tan tima hen ne ƴakka alli fa karihitumu on jiɗa ɗum oɗon gañi ɗum no wattakullaha kule Allah kule Allah de oɗon nehe ɓe tubani Allah kamɓe ɓe gandi ko nelaɗo haali ko gon sabu ɓe ñohi Salman ɓe mbi Salman ko cuuna ɓe ñohi Usamatu ɓe mbi ko gambo a faami ɗum noon hoto ñohate hoto neɗɗo kadi hoto ñukkinto ñukkindade moƴƴani nde wonno neɗɗo fof kiñaɗo wasta ko tawa e mum neɗɗo timmani abadan nelaɗo Allah goto timmi hay goto tagaɗo Allah timminani so wona nelaɗo Allah kala mo wona nelaɗo Allah won ayiba woni mum a andi noon a anda haɗan ma andude ayiba neɗɗo noon ko saɗa yiɗimo awa ande makko ayiba neɗɗo mo jiɗɗa o kala ko waɗi ene welma kala no wayno yon ma yiɗa noon kala ko waɗi yoɗata ayiyata mum ko ayibu ɗum waɗi jimowo wi aynu rida qalilatun an kulli aybin walakinna ayna suqdi tubdil masawiya yitere weliyo sa welama neɗɗo kala ayiba ayiyata e makko so ɓoodnima tek mbi anda ko yankini so ɓoodima comci jooɗi mbi o kay aɗa hande mum sa tawi mo juuɗo kanko waɗi juuɗo sa tawi o maɗi ɓe kala ko mbaɗi Allah ne wela ay aɗa welama tan ceero so yahani jama mbiya onon ɓenon kala ko addan Allah ne wela so yehi jama mbiya ko woni julɗo so ɓoodi comci jooɗi aɗa handi hen
so ɓoɗum conci ceekiɗi o ko jankini tan o ko jeeɗal tan neɗɗo ma yiiɗa o so ɓornima comci ceekiɗi mbiya Allah bonima nayyi aɗa wonde ko nayyi nayi so ɓornima conci jooɗi mbiya anda ko mawni kini o sika kanko ɓuuriɓe so yeehi jama ɓe anda ko woni nafiqe o eɗa ɓuuriɓe diine so yahan jama wiya ko kuuɗaɗe a welaka ma tan ceerno goɗɗum ala sa welama neɗɗo ala ayiba kono mo ala ayiba ala so wona nelaɗo Allah paama ɗum mo ala ayiba ala e aduna so wona nelaɗo Allah ɗum noon hoto rewinto eywa awraji julɗe kala mo ganduɗa en lo wurti ɗum rewidade awraji julɗe kala mo Allah wurti rewidade ayibaji julɓe ma Allah hoynumo o mayata o hoyani kankone bima o mayata o hoyani kala mo Allah wurti e yaade tan ne ƴeewa ayibaji yimɓe ne ñukkido o mayata Allah hoynani mo Allah jaɓata ɗum faami ɗum woni wala to jasta su Allah yi hoto jaɓe ɗum ñoore noon ene heewi façon ŋaji wiyete ñoore ko haalde e neɗɗo ko woni e mum ko kalɗa e makko ko nana e makko kono noon sa haali o heeɗima o mettinan on kaɓat ɗum ne harmi ɗum wiyete ñoore ko haalde ko woni e makko te kadi sa haalanima ho nani on lawodirat akara suusa haalandemo ɗum wiyete ñoore wa amma haalde ko ala e neɗɗo ko fenani wiyete sa haali ko ala e neɗɗo ko a feni fennani ke kam ɗum kam ko ɗum aduna harmude nde wonno fenade den won wiiɓe dendagal ummul kaba'ir ko fenade dendagal yummum goofi fof ko fenade fenade ɓuuri yerde sangara bonde fenade ɓuuri jina bonde fenade ɓuuri wujjude bonde fof ko fenade fenade woni bamum kala won wiiɓe jina ɓuuri bonde kono ko hawra fenade ɓuuri bonde so fenade ɓenni noon yerde sangal ɓuuri bonde nde wonno ɗeɗo gueɗe ɗiɗi won sahaba goto are rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi nela sallallahu alaihi wasallam mi ari tubde mbiɗa ñaagima noon ko jamirtami mi woppa ɗum tan taw gueɗe gote mi wawa pude fofof kono mbaɗa ñaagima jamirami gueɗe gote tan mi wasa wadde gueɗe bonɗe ɗe fof wawa woppirde komi neɗɗo mbaɗa ñaagima noon jamirami tan gueɗe gote mi woppa nela woppu fenade ya woppu fenade tan koddi ko fof wat woppu fenade eɗen gandi so neɗɗo yari sangara hiddete eɗen gandi so neɗɗo jini hiddete so neɗɗo waɗi hoore wartete joni o woppi fena so ari o wiya mo waɗa jina tan o miijo so tawi o hooti so nelaɗo Allah namde ma mum ko garduɗo o fenata o wawa kadi fena so haali kadi o ware ɗum noon o woppa kadi so yi ƴetti bunel sangara waɗe huuɗo ko tan o miijo o siili o somi yari sangal kadi somi yeehi so nelaɗo namde mbeɗa mi yari sangal somi wi mi yarani mi feni mi jamfimamamo somi yari kadi fiye ɗum noon tawi on woppu sangal woppu fenata o fof ha woppol fof nde wonna a suusa hankkadi ɗum kam ka gardude a woppat ɗum en tawi sa fenani ala ko mbatta eyyo en mbi noon tuubu buya anani o wiyete sanga o wiyete ñoore an taqula fi akhika ma huwa fihi ko kaala e bande ko woni mum ɗum wiyete ñoore wa amma ko wiyete ifku ko kaala e makko ko nanɗa wiyete ifku ko kalta ko nannoɗa woda kaalanɗo o sirru kaltoya sirru o ɗum wiyete ifku ɗum wiyete dagay kona neɗɗo haalama ɗo sirru mum kalta ɗum wiyete ifku ɗum moƴƴani faami ɗum on wiyete ko cemtowo e penowo jiida cemtowo ko kaalowo ko haalanano kaltoyowo o wiyete cemtowo penowo noon ko kaalowo ko haalano ɓeyde hen seeɗa fami pularo de wonko haala kono noon ɓeyda hen seeɗa mbaɗa hen kanjal seeɗa ha safa seeɗa taw ko fenani won gonga woni hen kono fenani woni nder fenani ne heewi hen hayso gonga ne lommi hen seeɗa a ɓurtini ɗum wiyete fenani on wiyete anani on ko penowo wiyete wa amma kaalowo ko haalaka tan aslan miijo hun tan haala o wiyete ko bahitu wiyete o yawmal qiyamah ay ɗo sekete ha heɓa ɗo gabgal ngal ɗo woppire noon o ko perintoɗo wiyete
Allah wi wattaqullaha kule Allah kule lefte Allah e ñoogol tuubane Allah inna allaha Allah noon tawwabun ko jaɓowo tuubu buye wonande tuuɓe rahimun jurmotoɗo ɓe ya ayyuhan nasu hey moɗon yimɓe inna no minen khalaqnakum min zakarin wa untha one kadi aya kadi jippori ko sababu kadi holko wonno sababu o Abdullah ibn Abbas o wi ñalawma mo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam naati makkatal mukarramati amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilalan nelaɗo yamiri bilali hatta ala dahral kaabati ha bilali ngabbi dow suudu kaaba dari fa azina noddini bilali dari noddini joni noon sahabaɓe darinoɓe sara ɗon ɓe gone ñoode fa qala utabu bun usayd bun abil fayd oɗo gorko wi alhamdulillahi alladi qabada abi hatta la yara hada al yawm min de mi yetti Allah barɗo babam tawa ko o ñalawma hande ko adi min de yetti Allah babam barɗo babam tawa ko o ñalawma hande o min de mi yetti on babam mi yetti Allah tawaka tan tan maccuɗo ngabbude suudu kaaba tan ne noddina mi yetti Allah babam mo tawaka ɗum o kaɗɗo babam taweɗo o goɗɗo ne wiye Harsu bun Hisham on wi ma wajada Muhammadun ghayra hadha al-ghurab al-aswad mu'azzina Rasul sallallahu alaihi wasallam o wawa dañde noddino so wana o jeyi ɓalejo eɓe ñohade eɓe ñoha bilaji o jeyi ɓalejo nelaɗo yeeha yo ñodinde ngabba ɗum suudu kaaba en rokki Umar tan Saalu bu Umar wi so tawi in yuridillaha shay'an yughayyiruhu so Allah muuyi bonande huunde heewi ko waylu ɗum ɗo enen basiken diine men o jogi ko bonde o bilali ngabbude dow suudu kaaba ne noddina kay wona jam Abu Sufyan ñanden tuubi Abu Sufyan ko ñanden tuubi ko fatu Makka tuubi Abu Sufyan wi ana de la aqulu shay'an min de haydara mi haalta sabu akhafu an yukhbirahu rabbus samawati mboɗo huli jeyɗo asamanuji haɗa haaltandema ko kalten ko fa ata Jibrilu radiyallahu anhu Jibril are nela sallah sallam haalan ɗum keɓe kaali ko nelaɗo noddiɓe namdiɓe koɓe mbi ko beele ko gonga ɓe mbi ko wallahi ɓe mbi ko gonga Allah no jippini ayo Allah wi ya ayyuhan nasu hey moɗon yimɓe inna no minen khalaqnakum min tagino on min tagi on min zakarin ko ummade e gorko o unsa e debbo min gitti on ko debbo e gorko onon fof ko yummira tan goto e babiraɗo goto tagalon wa ja'alnakum min mbaɗi on shu'uban ko on kinɗe wa qaba'ila ko on leƴƴi min mbaɗen kon leƴƴi ɓe ko wamarankoɓe ɓe ko soose en ɓe ko tubakoɓe ɓe ko arabeɓe wa qaba'ila woni wa qaba'ila leƴƴi shu'ubu ko kinde woni ha pular en mbiya ɓe ko subalɓe ɓe ko maccuɓe ɓe ko safalɓe ɓe ko awluɓe ɓe ko fulɓe ɓe ko toroɓe ɗum wiyete hinde Allah wi mbanni on noon mbanni on ko on leƴƴi mbanni on ko on kinde Allah wi mbaɗirmi ni ko li ta'arafu beele yimɓe ɓe ene gandodira li ta'arafu beele ɓe gandodira ɓe daña no ɓe gurdi tan o wiye komi sakke fewna nawa jeere o wiye komi labba seha woyndu nawa jeere wowru nawa jeere o wiye komi labalana ettalana nawa maayo o wiye komi cubballa awalingo nawa jeere kono fof ko gotum inna akramakum indallahi atqakum ɓuri teddude mon to Allah ko ɓurɗon hulde Allah kala ɓurɗo hulde Allah on tan teddude Allah wa amma komi toroɗo walla komi sarif walla komi maccuɗo walla komi ceɗɗo minen ko ni min mbayi bolle puul Allah tan sa wonana e pot ay tus inna akramakum indallahi atqakum kala ɓurɗo on hulde Allah on ɓuri to Allah gasi inna akramakum ɓurɗo teddude e moɗon indallahi to Allah to atqakum ko ɓurɗo on hulde Allah o wi oɗo aye zajran lahum an tafakhuri bil ansab oɗo ari ko gufdeɓe wasarade askoji asko kaari minen ko asko kaari en watta kasuru bil amwal wiide minen jawɗele minen jogii jawdi min mbayi wal isdira'i bil faqra'i hoynude wasɓe ala o wi wana ɗum wa annal madara ala taqwa fayida o da ko wulde Allah li annal jami'a min adamin dendangal tagore fu min koye adama wa hawa wa innamal fadlu bit taqwa ay ɓural koto hulde Allah wana hay hunde pame ɗum
faamen kan andi kamɓe ɓe mbino ko Bilali ko maccuɗo Bilali ko ni way Bilali ko ni way Bilali ko wana maccuɗo o wi la tufaddiluhum illa bittaqwa wana wojjude wana ranwude wana ɓawlude ala Allah ɓurniri yimɓe ko hulde Allah ɓurɗo hulde Allah fof ɓuri inna akramakum indallahi horum nanto inna allaha Allah noon alimun kanko woni ganduɗon khabirun kompitiɗo nder mon qalatil arabu eggi hoɗi noon fulɓe bani nafri en e bani asad en ɓe mbi amanna ɓe ngari ɓe gone wiide min gonɗini e ɓerɗe amen ɓul wiiɓe Allah wi lam tu'minu wiiɓe on gonɗinani walakin ko woni ɓuulu aslamna mbiye min jebbilima tan ko joni naɗɗon tan on cuwata o mbiya on gonɗini walamma yadkhulul imanu fi qulubikum limanagal suwa naade e ɓerɗe mon taw ene wawi noon naata kono ɗo suwa taw ko intiri ullaha on ɗoftima Allah wa rasulahu on ɗoftima nelaɗo Allah la yalitikum Allah ustanta on min a'malikum e golle mon sey an hay tus inna allaha Allah ghafurun ko jafotoɗo julɓe rahimun jurmotoɗo innamal mu'minuna ay ko wiyete julɓe e gonga gonɗinɗo Allah Allah sifatma julɓe so tawi ko noon mbaɗa ganda naati yen sa waya noon ganda hawrani kebla mbata ɗum Allah haalama heɗo Allah wi innal ladina ay alladina amanu wiyete julɓe innamal mu'minuna ay wiyete julɓe ko alladina ko ɓen amanu billahi ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah wa rasulihi enen gonɗini nelaɗo Allah humma lam yartabu keɓe gonɗini Allah ɓe gonɗini nelaɗo ɓe cikkitaki e diine mabɓe hay tus wa jahadu ɓe kaɓa ɓe kaɓira bi amwalihim jawɗele mabɓe o anfusihim pittali fi sabili diine Allah ulaika Allah wi ɓeɗo humus sadiquna ɓeɗo goni gonɗuɓe e limanagu mumen so tawi ko noon mbaɗa bisimilla so tawi wona noon ganda a hawrane ɗum wiɓe atu allimuna allaha on gandinat Allah bi dinikum diine mon wallahu Allah noon ya'lamune andi ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi ko wone leyɗele wallahu Allah noon bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko ganduɗo yamunnuna alayka eɓe mbajo e ma an nelaɗo Allah an aslamu pour ɓe jebbilanima Allah ɗum wiɓe la tamunnu alayya hoto mbajoɗe e am islamakum l'islam mon ala hoto mbajoɗe am ɗum pour l'islam mon o ala hoto mbajoɗe am islamakum wona mana bi islamikum ko ɗum woni mana o bal ɗaccu kay Allahu yamunnu alaykum Allah ene wajo e mon onon holko woni sababu an hadakum Allah fewni on lil imani limanagal in kuntum sadiqina baydo ɗon gon inna Allah Allah non ya'lamu andi ghaiba samawati ko wirne asmanu wal ardi lati wallahu Allah basirun kanko woni jobi ma ya'maluna ka be gollata suratu qaf simore de ko non wiyete qaf wiyama ko Allahu a'lam bi muradihi won wiɓe qaf ko hayre wiyete non hayre de wiyama kayre filti aduna o fof wiyete ko qaf aduna o mumtas hayre de ko kangi bulaju asaman ko bulɗata ko sabu bulɗugol hayre nde woni sababu ko asaman o jiiɗani bulɗi ko sabu bulɗugol hayre nde nangi cinsiji mum nangi asaman o bulɗi wiyete ko gaaf dendagal dagandeji asaman koye mayre timpi sen mbaɗi asaman no jogui ɓoggi koye mayre haɓɓa wiyete ko jabalu gaaf waaji goto no wiye Zalqarnaini en jangguinomo inna yajuuja wa majuuja wiyama o arino e jabalu qaf o yi kaaƴe tokose enen goɗi less hayre nde o wi kanko Zalqarnaini o wi hayre nde holi an hayre nde wi mbiyetemi ko qaf o wi kon ɗo kaaƴon tokoson gonkon carama hol kon ɗo o wi ɗum ɗo ko kala wuro wongo e aduna he kon ɗo kaaƴon ko ɗaɗi mum kala wuro wongo e aduna he kon ɗo kaaƴon tokoson kon jiiɗa kankon goni ɗaɗi wuro ngo so tawi Allah muuyi dillinde wuro leydi ŋaaɓo wuro ngo naata nder Allah yamirtam mi dillina hayre nde ɗaɗol ngol taƴa wuro ngo yolko nder kanko Zalqarnaini o wi qaaf haalanam e mawnugol Allah ɗo tolni anne won ko ganduɗa e Allah mbudi kalna e mawnugol Allah o wi jeyɗo ene o de ne jogui alhaali o wi ɗo jiiɗami ɗo o wi aduna o fof min filti geej oɗo geej jabal qaf ko cawgal mum woni geej mo jiyata Dakar o jabal qaf nan caggal mum jabal qaf filti aduna o fof o wi ɗo jiiɗami ɗo
caggalam ɗo jabal gaf haalata e zalgarnayni o wi caggalam ngal leydi gootiri nan toon leydi gootiri ndi e sa yiɗi taccude ndi ko duuɓi 500 o wi e nder mayri kayri leydi ndi caggal mayri 500 hayre galas ene toon kala hen hayre ene hela wonde nden sanno wona kaaƴa galas ɗe e ndiɗo leydi ɗo ndi woni ɗo kaaƴa galas ɗe ene ɗon sanno wona ɗe ɗon kaaƴa galas wallahi la taraktu min harri jahannam ɗo gonmi ɗo mami duppotono mi wonta nda joni saabu nguleyki jahannam neɗɗo sulki hen noon kanko oɗo zalqarne o wi ɓeydanam o wi jibrilu ene daro e yeeso Allah jiya signa so signi buhe makko cinña kala hen signande ujunnaje temedere malaika ne tagge hen ɓeɗino malaikaji goni darotoɗe yeeso Allah ene turi koye mumen so Allah muuyi haalde ɓe mbi kanji fof ɗi keɓɓito mbiya la ilaha illa Allah ɗum woni Allah wi yawma yaqumu ruhu wal malaikatu safan la yatakallamuna illa man azina lahu rrahman wa qala sawaba la ilaha illa Allah gafuni bisimillahi wiyama noon rasul sallam e hewno jangude e julde taske suratu qaf a faami julde kokari iktara bati saatu omo janganno kadi qaf e ñande aljuma sumo khurbina omo janga qaf Allah wi qaf Allahu a'lam bi muradihi Allah de andi muyani mum e ɗe karfeje Allah wi wal qur'anil majid mi wonde qur'ana mo ganda ko tedduɗo bal ɗaccu kay kamɓe ajibuɓe kawama kamɓe makkanaɓe an ja'ahum pour are mabɓe munzirun certinowo minhum jeeyaɗo e mabɓe on wiɓe jeygol ne woodi on wiɓe ummital ne woodi ɓe kawa faqalal kafiruna hefere ɓe mbi haza wiide jeygol ne woodi ummital ne woodi sey un ko hunde ajibunde ganduɗa ko hawnide a ida mitna mele so min maayi wo kunna turaban min gonti leydi ɓe mbi min dutto min gonta yimɓe zalika ngol ɗon duttogol radio un ko duttogol ba'idun goɗɗugol yani wona gonga kada alimna Allah wi e min gandi dey ma tan usul ardu ko leydi ndu ustuno e mabɓe min hum e mabɓe ko leydi ndu ñaame e mabɓe Allah wi mbaɗa andi wo indana enega amen ga kitabun deftere hafizun reyanore golle lawhul mahfuz ko ga woni bal acuni kazzabu ɓe penni bil haqqi qur'ana lamma ja'ahum tumane qur'ana are mabɓe fa hum kamɓe e oɗo rasulu sallallahu alaihi wa sallam e gueɗe mum e qur'an fi amrin eɓe alhaali marijin mo ganduɗa jilluɗo mo ganduɗa dilluɗo qalu marratan sahirun wa sihrun ɓe mbi hen sahaji nelaɗo ko bilejo ɓe mbi qur'ana ko bilew ɓe mbi hen sahaji nelaɗo ko nalanke ɓe mbi qur'ana ko nalankago ɓe mbi hen sahaji nelaɗo ko wage ɓe mbi qur'ana ko wagankago Allah wi afalam yanzuru beele ɓe jiyani ɓe tesko e ko ɓe kalata kamɓe yeddu ummital beele ɓe jiyani ila sama'i fewde asama fawqahum gonɗo dow mabɓe yeɓe ƴeew kayfa banayna ha holno min maari oɗo asaman bila amadin dosɗe ngala piyoji ngala haydara ala nana dari Allah wi wa zayyannaha min cuɗiri oɗo asama te wa malaha ala e asaman he min furujin ko wiyete ceek enen mbiyata masalal gewi ngala asaman a meeɗi hene gewol wal arda Allah wi leydi ndine Allah wi ndiɗo leydi madadna ha min bertini koye dow leydi ndiyam sakki less ganda ɗum sa asi woyɗu ko ɗawata toon ndiyam de leydi ndi fawi koye dow ndiyam aɗa wawno yabɓude ndi yulfito naata e ndiyam maya wala kono Allah waɗani noon maha huɓere otoji dogga hen fof ko ndiyam sakki Allah ko min waɗi wa alqayna fiha Allah wi min beddi e leydi he rawasiya kaaj wa anbatna min punni fiha e leydi ndi min kulli zawjin kala fosogel bahijin gel ganduɗa ko jongel tabsiratan ɗum ɗo ko dargol ko teskogol wa zikra ko wa'zu li kulli abdin wonande maccuɗo kala maccuɗo yo maccuɗo munibin juttotoɗo e ɗoftare amen Allah wi wa nazzalna min jippini minas samai ummade asaman ma andiyam mubarakan kewɗam barke Allah wi fa anbatna bihi min punniri sabu ndiyam ɗam jannatin sardinŋaji wa habba anani de e gabbe alhasidi ɗi ene coñe gawri ndi ene soñe min punniri sabu ndiyam han kam a yiiɗu walla wan nahla Allah wi min punniri kadi ko wiyete tamaroje ɗe ganduɗa basigatin ko jurtiɗe tow
laha ene woodani tamaroje ɗe ɗal pineje nadidun ɗe ganduɗa ko pawtondirɗe risqan ɗum ko arsigue lil ibadi wonande jiyat Allah wi wa ahyayna min gurtiniri bihi sabu ndiyam ɗam baldatan leydi maytan ndi ganduɗa ko jornode kazalika no ndiɗo leydi wurtiri ni alkhuruju woni jaltugol e goble fa kayfa tunkiruna holno jeddirton holko jeddanta ɗum kay kazabat Allah wi seɓe jeddima fennino qablahum ko adiɓe ɗawa munuhin yimɓe annabi nuhu ɓe pennino kalka wa ashabu ras yimɓe woyndu en ɓenne kadi ko joom jawdi en gonno ko yimɓe hansalatu bun safwan ko annabi nelano e mabɓe wiye hansalatu on nelano e mabɓe ɓen ko joom woyndu en ɓenne peññino ɓe mbaɗi batu eɓe pewjana annabi mabɓe neɓe mbardata ɗum ɗeɓe jooɗi ɗo nde ko ɓe tinani woyndu woni koye dijji woyndu ne diƴa ene diƴa ha heɓoy to te cetten batu to oga banggue ne diƴa ha heeɓi cetten batu ga bang yo bang tan woyndude diƴi ha gasi tan woyndu yolɓiti kanko ɓe natane ɗoma e gasi ɓe gonno koye fewjande annabi o koɓe mbaɗa ɗum ɓe tini wona ɓe mbata ɓe cikkano ko hay hunde eɓe mbata kamɓe fulɓe ɓe eɓe toppi eɓe gadde jawɗele mabɓe eɓe jooɗi ɓe gari yarnude eɓe pewjana neɓe mbardata annabi o ndeke woyndu diƴa walillahi junudu samawati Allah jogui konuji kewɗi ɗum ɗo ko konuji Allah jeeya woyndu halkiɓe hay goto cippirani mabɓe Allah wi ɓen pennino min calcule men wa hamudu yimɓe annabi salihu pennino wa adu yimɓe annabi huudu pennino wa fir'aunu oɗo ne fenni wa ikhwanu luudin musidaɓe annabi luudu ne pennino wa ashabul aykati yimɓe mbola en hono yimɓe annabi shuaybu ɓen ne ponnino wa qawmu tubba'in yimɓe oɗo lamɗo en jangguinoma ko ɓoyani ɓeɗo fof pennino kullun ɓeɗo haalaɓe pop kazzabar rusula penninelaɓe hono no makkanaɓe pennirmani kono noon fa haqqa waɗɗi wa iidi cappojam ko mbiniɓe mammi waɗe mabɓe ko ɗum waɗɗe mabɓe ɓe kalkima ɓe jeehi ɓeɗon so nenaki noon mbaɗanmi ɗumen Allah wi afa ayina beele ronkintu min bil khalqil awwali tago adiwul ngo beele ronkintu min wadde ɗum mo ronkani wadde ko adi no ronka artirde bal hum ɗaccu kamɓe fi labsin eɓe cikke min khalqine tago jadidin heso wala qad khalaqnal insan wallahi min tagi neɗɗanke wa na'lamu emin gandi ma tuwaswisu bihi ko sokinta ɗum anani nassuhu fittanu makko Allah wi wa nahnu minen aqrabu minen ɓuri ɓallade e neɗɗo ilayhi fewde neɗɗo e gandal amen min hablil warid e ɗaɗol dande ay ɗaɗol ma dande ngol Allah wi no ngol ɓallorimani min ɓuri ɗon ɓallade id yatalaqqal mutalaqiyan ñalawma mo hawri yiɗiɗo ɓe ene kawra hoɗe on maleyka nakir e munkar maleykaji bakkilaɗi golle neɗɗo anil yamin to bange ñaamo qa'idun ne jooɗi wa anil shimali maleyka beeteɗo nakir o to bange nano ene jooɗi ɗum woni qa'idun eɗen jooɗi Allah wi ma yalfiu yaltata min qawline konngol o weddota ko konngol kanko neɗɗo illa ladayhi so wona ene ɗo makko ɗo raqibun denowo atidun mo ganduɗa ko tawnowo golle makko neɗɗo mo ganduɗa ko tawnowo golle ma kala ko kalɗa omona sarama ma yalfidu min qawli neɗɗo weddota ko konngol illa ladayhi raqibun atid sa sikki a haali ala nanɗo ala a semti ɓe kay kam nan gondema e ceerta ma sowona ñande mayɗa kala ko kalɗa so jam ɓe binda so bone ɓe binda ha gara yoɓen wa ja'at sakaratul maut so tawi ari kaaɗeki mayde e neɗɗo bil haqqi e gonga neɗɗo o yii hatta yarahul munkiru laha jeddunoɗo mayde yiira yitere mum ŋaas o ndaara fittanu ndu ene yalta e makko o suwa mayde taw omo ndaara kanko binoɗo mayde ala Allah wi wiyamo zalika ay ndeɗo mayde ma kunta minhu tahid koko laatinoɗa e mum aɗa doga ko mayde ne doganoɗa nde ko nden ari ma kunta minhu tahid koko laatinoɗa e mum aɗa doga ko nani dogde ala aɗa leele dow diwa ma bande en fof nana taari ma ɓe no jogii taafiyaji ɓe no jogii jarnemo seeɗa ko qila marraqin hol moccowo noddoye mbooj ƴeewoye aaye ko nafata wa zanna annahu lfiraq omo yananañande hen ko ceeri ko woni ɗon ha ɗum ma waɗoyde goto fof ne tombi ɗum
Allah wi so tawi ɗum waɗi amayi haa ko Allah haaji wonu fiha fi suuri Allah ɗu ndu wuttama e ummital zalika ñalawma mo ndu wutta o yawmul wa'idi woni ñalawma sappore wonande kefeero e lettede wa ja'at arañare hen kullu nafsin kala fittandu yo fittandu ma'aha ene wonde mum sa'igun malayka mo ene sogga ɗum wa sahidun e malayka ceedotonoɗo golle mum walla mo ene seedo golle mum holɗum koyɗe makko e juuɗe makko ɗe ene ceedanoma ñande hen o ardata ngara o wi kala garowo yawmal qiyamati malayka rewata e muɗum ne alto a jettuɗa dogdu ala Allah wiyamo kanko kefer Allah wiya laqad kunta alatinoma to aduna fi ghaflatin min hadha aɗay belsuge o ñalawma hande Allah wi fa kashafna anka min kuncanma giɗa aka omboɗe ma ha jiya no aɗa seedoro ñalawma o kono noon a jaɓani fa basaru kal yawma hadidun hande noon gite ma ɗe ne beeli de lojol ala de hande de a yiri gite ma on saha wa qala qarinuhu malayka mo wonduno o bindannoɗo golle makko o on wiya haasa ay oɗo kayite ma ladayya koko wonnoɗo am atidun ne tawna nani jangu o janga lettere makko o tawa ko bone woni hen malik wiyene garde jeygol o wiyete ko malik Allah wiya mo alqiya fi jahannama weddo e jahannama he kulla kaffarin kala jeddannoɗo anidin candalo jeddannoɗo gonga candolinnoɗo e gonga manna'in lil khayr cadanoɗo masalan tottude moƴƴere calatonoɗo askude mu'tadin kewɗo tonje muribin cikkitiɗo e diine mum alladhina on ja'alama allahi bannoɗo wondude Allah ilahan deweteɗo akhara gon weddomo Allah wi fa alqiyahu ɓe beddomo fil adabi eletto ashadidi cattuɗe so a naati jeygol kanko kefeero ha gasi qala qarinuhu seyɗane makko cindodiɗo makko ono iblisa wiya rabbana joomi amen ma aɗa gaytuhu o mi majjinani ɗum de walakin ko woni kana fi dalalin ba'idin nde wonno so naati jeygol wi ko iblis nannimo o ko iblis waɗi ha nanni jeygol iblis wima ala ma aɗa gaytuhu mi bewnanimo mi murtinanimo min kanko murtini hoore makko nde o yahata bala oma nawa buu sappo nde mi yamiranoma ko kanko itti poos ɗon ko nanɗi nde o yahata aren baba hawul hammido yurande mi tottanimo kaalisi o yahatoon nde o yahata teere masalan aniri aren aboni lamir Diop omo yaha toon omo yoɓa ujunnaji sappo omo naata masalan Yousoufou Ndour wona min hokkunoma ɗum ko kanko walakin kana fi dalalin ba'idin koye makko kanko wonno e majjere woɗɗude gonga kanko murtini hoore makko o naata mi imtinani ñande hen o faɓɓi o waasi darsude sabu yiɗoyde yeɓoyde bal o wi ko coupe hande final hakkude hoode e way jannaɓe ko yehi o naato o woppi darsu makko Allah ma aɗa gaytu kefe iblis ma aɗa gaytu min ñande mi nanggani jogo makko mi wiya yaare bal kanko woppi darsu makko o yehi bal kanko wiwi wona min ala Allah wi iblisa e an caay la tahtasimu laday oto beñodiri e am ɗo oɗon keewi haala sabu waqad qaddamtu ilaykum mi ardinino e moɗon to aduna bil wa'idi cappoje mi haalani on kala baɗɗo ko moƴƴani komi nanno ɗum jeygol hoto mbaɗe kam gulaji sabu ma yubaddalul qawlu ladayya woccitake konngol ɗo am ɗo hande ko mbimi ko mi waɗat ɗum tan oto tampine koye moon son jarni mi yaafaki son kaalimi yaafaki ganta fof mo jiɗɗon gaɗe haydara wa in yasta'tibu fama hum min al-mu'tabin hay so mbiya Allah yaafata fama ana bi dhallamin lil abid min mi wonani toñowo maccuɓi de wadde nanu neɗɗo jeygol ala ko waɗi kala mo nani jeygol wonko waɗi ko désordre waɗi ko désordre yawma naqulu ñalawma momin mbiyani li jahannama wonande jeygol Allah wi haalanɓe ñalawma momin mbiyani jahannama halim talat beele a haari taqulu jeygol jaabo hal min mazidin ko ɓeydete no woodi yo ar en hen ma ɗum wat o wi yawmal qiyamati so yimɓe darima e yeeso Allah jeygol ngol arat capanɗe 7 ujunere guinol wone maggol ɓoggol
kala hen ɓoggol 70 ujunere malaika jaggi ɗum ha tiiɗi kono ngol wonay durnade ngol bippat ngol ara ngol daro e yeeso Allah ngol wi ngol yiɗi ko allazi ja'ala ma allahi ilahan akhar baddunoɗo e Allah goɗɗo yo yaw Allah yamira malaikaji ene jikka yimɓe he yimɓe ene beddoyo toon ene jikka yimɓe he yimɓe ene beddo toon Allah wiya ngol halim talati a haari ngol wiya hal min mazidin ko ɓeydete ne woodi yo ar encore yo ar on saha la tazalu serata jeygol ngol ne wiya hal min mazidin hatta yada rabbul izzati fiha qadamuhul karima felo Allah teddugo ngo ha Allah waɗa felo ngo e dow maggol ngol decca ngol tabo ngol wonta ngol wayno ngol wonani hay hunde ni ngol wona wiide gat yoni ngol wona e taggade o wi aljanna noon palasuji keddo fonnoɓe natode fof payi jeygol fonnoɓe natode aljanna fof payi jeygol bone waɗi koɗanɗe seeɗa hedde koɗanɗe seeɗa hoɗete hen ko heddi ko fof yeewa Allah taga wongo weddoyo eɗen koɗanɗe heddiɓe kañumen woni alladina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyamati ko ɓe mbiyete pertuɓe perti ko pertuɗo hoore mum perti bandum perti joom suudu mum perti ɓiyum naato e jeygol ko o wiyete pertuɗo hurline nana kuljine jiyani worɓe men worɓe nana jeygol yo Allah dandine on pan Allah wi wo uzlifatil jannatu ñande hen aljanna o mallinane lil muttaqina wonande hulɓe Allah eɓe jiya aljanna o gayra ba'idin waɗɗani jiya aljanna ɓalline yimɓeɓe ene daara drapoji ɗi ne mbeyo kadi rasuji kadi ne mbaɗa karoje ene mbeyo aɗa daara jiya avion ngaji ne mbeyo ne juuro Allah wiyaɓe haza onon julɓeɓe ko coynoto ɗon ko ay oɗo ɗeɗo kuɓeje joɗɗi ma tu aduna koko poɗana ɗum ɗo wodani li kulli awwabin wonande kala duttiɗo fewde e ɗoftare Allah hafidin den ɗo hoore mum reeni keeri Allah man khashiya arrahmana bil ghaibi mo ganduɗa ko kulannoɗo Allah e birnal so birnima kanko tan a hoore makko e Allah omo huuli Allah wa amma wondude yimɓe kula Allah ɗum kam a tesketake saɗa hula Allah ko an goto gudda suudu ma coka an tan e Allah kula Allah ko ɗo wiyete kulɗo Allah wa amma kuli yimɓe kay hulaɗo Allah tan taɗa yiiɗa jibde wa jaa ardi bi qalbine ɓernde munibin ruttinde Allah wiyaɓe udkhuluha naate e o aljanna bi salamin wondude kisal zalika ay oɗo aljanna e ɗeɗo gueɗe naatgol aljanna ñande hen yawmul khuludi woni ñalawma casal yo Allah waɗen en Allah wi seɓe naati aljanna lahum fiha ene woni to aljanna ma yasha'una kala koɓe jiɗi nan to wala deyna ene ga amen mazidun ko ɓeydete emin jogui kadi ɓeydari kadi sa naati aljanna ene jogui kadi wes aljanna no wayi welde ni fof ene jogui wes o noon ko yiide Allah e weli yo Allah waɗane wes wa kam heewi ahalakana qablahum ko min kalkuno ko adiɓe min qarnini leƴƴi hefereɓe makka heewi ko min kalkuno ko adiɓe Allah woni koye haaltandeɓe ko jogoɗo waɗoyde yawmal qiyamata ɗum ɗo ko ikhbarul waqi'i koko jogoɗo wonoyde wonani taw tade dalga darani kam woni koye haalande so dalga dari man wayata paama ɗum no awaɗoy Allah wi heewi ko min kalki ɓe min kalki ɓe kañumen asaddu minhum ɓen ɓuuri sattude maɓɓe batsan jawlanɗe ɓen ɓuuri ɓe hewde doole fa naqabu ɓen bittino fil bilade e leyɗele ɓen ɓurnoɓe wawde remde ɓurnoɓe wawde ɗannade min kalki ɗumen hal min mahisin yetimo ene so'e ene woodi e maɓɓe ƴeewe so tawi wona maɓɓe ɓe jiya toon wo hay goto heddaki kam fof ɓe jeehi inna fi dhalika wone ɗum ɗo la zikra ko wa'zu liman kana lahu mo ganda ene woden qalbun haqqille aw alqa sam'a walla weddi nanɗe mum ende wajetede ene heeɗi o huwa shahiduna tawni ɓernde andi wa'zu wana noppi nanata ɗum ko ɓernde nde keɗotoɗa waaju nde ko ɓernde ma gaddata wana noppi ko ɓernde nde gaddata so ɓernde ari tan kala ko nanɗa famat kono so tawi ko noppi ɓernde tawaka ay hunde saabu noppi keɗoto ɓernde yagabo ɗum fametake ɗum en gaynat tan kawra ene ɗo mbiya nani ceerno wonko haalano min wattani haqqille haqqille arani haqqille koko yeehi a wattani kay deke ala naftortako
nani nane ceerno ko haalanno elle ar tawa enen jooɗodi min no haalande mi wattani en haqqille a wattani kay ko han mawtude haqqille baraka ɗay ko jarantuma anni ummade galle ma ngara heɗade ko moƴƴi taw a tawnta haqqille ma kay ko famaragalaji sa andi a tawnta haqqille heɓ galle mon lella wala gara khalaqna samawati wal arda wallahi min tagi asaman o e leydi ndi wama baynahuma e ko woni hakkunde asaman e leydi fi 6 ayyamin e nder balɗe 6 Allah jaabiɓe aya garowo nde wonno yahudiyankoɓe ko sayse en e mbi Allah tagi aduna o koye nder balɗe 6 e mbi ko ñande alat e altine e talata e alarba alhamisa aljuma gasi mbi summastaraha yawmu satti ñande aseɗo fofti wastalqa alal arsi ɓe mbi o ajje dow danki makko o waɗi jong ɓe mbi o waɗini junngo makko o waɗini koyɗe makko o leeli kanko Allah taw mo fofto Allah wi ɓe womama sana min lugubin memani min tampere saka min pofto min tampani kon bon min heedi tan ma cekke jogon ha garon ka wama masana min lugub fami bonnedi fasbir muñ ala ma yaquluna e ko be kalata wa sabbihi subhin bihamdi rabbika e yettode joome jul qabla dulu istamsi ko adine nange fudata wa qabla al-ghurubi e ko adine nange mutata tu subhan e takusan wa min al-layli hunde e jamma fasabbihu jul wanande Allah woni takku futuro e geeje wa adbara sujudi se en juli en gayni kadi subhin hol dum subhanallah woni baqiyat se en juli en gayni subhin o wi juul tu subaka juula taksan futo e geƴƴe subaka sa gayni julɓe kadi subhin woni mbiya subhanallah rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi kala cubihinɗo Allah caggande juuli laabi capantete tati o yetti Allah caggande o juuli laabi capantete tati o mawnini Allah caggande o juuli laabi capantete tati woni o wi subhanallahi laabi capantete tati alhamdulillahi laabi capantete tati allahu akbar laabi capantete tati no foti capanɗe jeenayi e jeenayi o timminiri temedere nde la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun ɗum woni baqiyatu o wi o waɗiri ni o wi kala baɗɗo ɗum ghufirat khadayahu wa in kanat mislu zabadil bahr Allah yaafi mamamo dendagal bakkatuji ɗi o wanno hayso bakka an makko ɓuri maayo geeji hewde ɓuri nguufa geej hewde Allah yaafima sa waɗi baqiyatu a liman noon mba sa heñade sa heñima ala hen sa ɓurtini ala hen sa mankini ala hen koko dotta ko tan mbatta so ɓurti moƴƴani so manki moƴƴani ka bamal ɗum woni noon ko wima ko wa adbara sujudi e caggal julɗele Allah wi wastami heɗo yawma yunadi munadi ñalawma mo asrafilu noddi woni jeynowo noddi min makanine no ko qaribin malliɗo hol ɗon baytul muqaddas ɗon wiyama ɓuuri ɓallade e asaman e leydi foof ɗon ɓuuri ɓallade holko noddata ayyeto hal isamul baliya e hey mon ƴiye dappude wal awsalil mutaqaddi'a e hey mon ɗaɗi taññode walluhumul mutamazziga e hey mon tebbuli certunoɗi wassuudul mutafarriqa e hey mon ɓe certunode inna allaha ya'muru kunna Allah yamiri on an tajtami'ina yo on dentu fi fasl gada e furankane ñawore serde yimɓe gummi to mbaɗa gueɗ daro Allah wi yawma ñalawma on ɗon yawma yasma'una ñalawmoɓe kamɓe tagoje ɗe ñalawmoɓe nani a sayhata haacango bil haqqi e gonga ñande hen woni yawmal qiyamati Allah wi zalika on ñalawma yawmul khuruj woni ñalawma jaltugol e goble e notoyade Allah inna no minen nahanu ko ta'kid num yi minen goni wurnunoɓe wonu mitu minen goni waroɓe wa ilayna koye amen almasihu woni ruttorde yawma tashaqqaqul ardu ñalawma mo seeki leydi anhum ga mabɓe sira ane yawde leydi ngaaɓo jalta dow zalika Allah wi ñen ɗum ɗon hasrun rendinde alayna e dow hattan amen ɗum yasiru nene ɗi rendinde tagonde fo ɗum moɓɓelel goto yeesa e ɗum ko c'est difficile ɗum siɗani haydara c'est difficile Allah wi ɗum c'est difficile nahnu minen a'lamu minen ɓuuri andude bima yaquluna keɓe kalata kamɓe ɓeeɗo hefere wama anta wonani an alayhim e maɓɓe bi jabbarin ka bawnowo ɓe gonɗin ala fa zakkir wajoro bil qur'ani wajoro qur'ana man yakhafu mo ene hula wa'idi cappojam ɓen noon ko julɓe ko ɓen goni huloɓe
فهمني وين كجولبنا أوبي أنه ينبغي للشخص ألا يئد إلا من يسمع واضه أوبي نبر بولي هانا دمو كو واسا واجاد سو ونانا نو واجو مكو كلمة واجو ياتو كونانا نو ومو من غندا سا واجي منانا تاما جراي أربونوتا kala maɗa waajo yaata ko mo ganduɗa sa waajibo ɗum ene nana on naftorto mo ganduɗa sa waajibo nanantama jarani deƴƴo e waajo min in somi waaji a nanata o mbajata mami a tampinen jogui ta suratu zariyati simonde ko capanɗe jeegom aya wone mayre bisimillahi en ballinirima inde allah arrahmani ko inde allah arrahimi ko inde allah allah wi wazariyati mi wondiri keneli ƴarotoɗi leydi zarwan e ƴaragol fal hamilati mi wondiri duule ɗe ganduɗa ko dondiɗi ndiyam wiqran e teddugol fal jariyati allah wi wondiri laaɗe ɗe ganduɗa ene dogay ndiyam yusran e newogol fal muqassimati allah wi mi wondiri maleykaji peccoji ardigaji peccoji toɓoji hakkude jiyaɓe e leyɗele allah wi innama tu aduna la sadiq ɗeɗo gondoje pop innama tu aduna ay ko padana ɗon holɗum ummital wallahi la sadiqum ko gonga wo inna dina ay ñalawma jobdi la waaɗi un koko yanata laama haalata wassama imi wodiri ataman zatil hubuki mo ganduɗa ko jomirawo laabi innakum onon makkanaɓe la fi qawlin oɗon e konngol eta rasulu sallallah sallam oɗon e konngol to qur'ana anani mukhtalifin luurgol oɗon mbiya qur'ana ko bilew oɗon mbiya nelaɗo allah ko bilejo yufaku ene firlite anhu ga rewde nelaɗo allah yufaku ene firlite anhu ga rewde qur'ana yufaku ene firlite anhu ga rewde limanago man ufika on pirlitaɗo ga peewal e gandal allah mo allah hoddirani yo feew on feewata utila gande huɗama alkharrasuna fenol allazina no ɓen hum ɓe ganduɗa kañum en fi gamratin ene puydam e ɗayre sahuna ko welsidi yasaluna eɓe namdo nelaɗo allah ayyana yawmuddini hol ñalawma jobdi holde arata wiɓe yawma hum ñalawma mabɓe alannari e jeygol yuftanuna moɓe lettete ko on ñalawma woni ñalawma darga ñalawma ɓe jogori nannede jeygol ko on woni ñalawma darga soɓe namno wiɓe noon zuuqu allah wiyaɓe toon meeɗe fitnatakum aywa masalan lefte mon haada ɗeɗo lefte allazi ko ɗe lefte kuntum bihi ɗe laatinoɗon e mum tasta'jiluna oɗon keñininoto to aduna oɗon mbiyano yo ar e jalkidde innal muttaqina ɓe ganduɗa ene kuuli allah ɓe fi jannatin ñande hen gonata koye sardingaji o uyunine cewle enen mbiyete pisinaji akhidina ma atahum keɓe nangoɓe ko allah rokkiɓe ma atahum ko rokkiɓe rabbuhum jommaɓe innahum ay ɗeɗo kanuɓe laatinoma qabla zalika ko adinde ɓe natata aljanna muhsinina keɓe moƴƴinnoɓe to aduna kanu ɓeɗo ɓe laatinoma dalilan ko seeɗa minal leyli e jamma ma yahaja una keɓe ɗanotono jamma keɓe ɗanotono ko seeɗa wonno wo bil ashari hay wendogaji humɓeɗo yastaghfiruna ko imsintoɓe ene mbiya astahfirullah wo fi amwalihim jawɗele mabɓe ɗe ɓeɗo haqqun ene hen haqqi lissa'ili garɗo ne ñaago wal mahrumi kaɗaɗo mo ñaagota eɓe dokka ɗum wo fil ardi ene leydi he ko wayno kaaje e maaje e leɗɗe e ɓesnoje e puƴe ko wona ɗum woni hen ayatun dalillaji gotimpago hattan allah lil muqinina wonande yananaɓe wo fi anfusikum son ƴeewi koye mon mon jiino tagira ɗon ni kaaɓe ɗon afala tubsiruna beele on ƴeewata gandon ɗum ɗo baɗɗoni wiyete allah wo fi samayi ene asaman kadi rizqukum arzigue mon ko wayno toɓo kañum woni sababu arzigue wa ma tu aduna eko podano ɗon ko wayno lette nana hen mbarjitari nana hen en winda e asaman to lahul mahfuz fa wa rabbis samai wal ardi mi wondiri a jeyɗo asaman jeyi leydi innahu ko podano ɗon la haqqun ko gonga misla ma annakum yeru ko kaala toon yeru ma annakum no onon tan ɗiɓuna ko oɗon kaala aha hal ataka yati ari e ma hadisu dayf yewtere hoɓɓe ibrahima oɗo gorko al mukramina teddinaɓe wiyama ko malaikaji 12 jibril kam no wonde mabɓe is dakhalu alayhi tuma nde ɓe gaare baba ibrahima anani fa qalu ɓe mbi ibrahima salaman kisal qala ibrahima wiɓe
kalamun kisal kay qawmun ko yimɓe munkaruna ɓe ganda ko faytaɓe yimɓe ɓe mi anda ko ɓen goni kay kisal yo woni mumen faraga kanko Ibrahima o oñi ila ahlihi fewde yimɓe galle makko e suuɗade andi ko ɗum woni sifa makko ko hottude hoɓɓe fa inna min da'bi rabbil manzilil karim an yubadira bil qira fi khufyatin hidaran min an yamna'uhu dayf andi ko karay sire so tawi dañi koɗo so tawi koɗo jippinama joɗima tan heewi ko ruttade nder galle addoya koɗugu hade koɗo o haddema nde wonno sa feññini hen koɗo ala sohlani a yiya neɗɗo waɗa ala jarani jarani sa a wiyatama kay koɗo beele mi addante ɗum ɗo a yahata gaddoya kay so koɗo yiiɗi ñaama so yiiɗa kay kono koɗo mi addanma aɗa ñaama tewne e koɗo aɗa yara tufam ne ala ko woñi ma an kay addata ene jeeya e joom galle so tawi woni kaalay siri so dañi koɗo tan ɗon ruttorde nder galle wooda ko addi kanko Ibrahima nande hoɓɓe ɓe ngari jippi tan urti nder galle o woodi ko ƴeeɓuy fa jaa o ardi ɗon bi ijiline ngaari saminin ndi ganduɗa ko fayde ngaari nguuɗani paydi ene juuɗa ha ɓendi so wonno kanko Ibrahima koye yimɓe baadiyankoɓe o jeeya koye fulɓe ɓe jogui ɓe mbatta ko ngeeruji en jangguino ñande ngeer wone man ɓe ganda woni ngeer ko lamaji kewi andude ɗum wonata koye ladde asete ko nder leydi ha wayno kurni ase ha lugguiɗe seeɗa waɗe toon jeygol ha heewa ha wuula jaw jaltina jeygol ngol ha laaɓa ewa heddo nguleki nanna toon ñebbe noon baydaji mbaɗanno nanna toon ñebbe gattira he leydi goppa ha ñebbe ɗe cuurta yaltina taw ñebbe ɗe koñani ñebbe ɗe cuurtat tan ɗum wiyete ngeer eyyi walla nanna tan ko furni tan andi fuur huɓɓere jeygol ha wuula tan jeygol ngo fo yalta mburu nanne toon ɓenda walla tew nanne toon ɓenda ko noon ɓe mbaɗanno ɗum wiyete ngeer eyyi paama ɗum sa nani ɗum janggo e jaam ganda wiyete ko ngeer kanko Ibrahima noon ko ɓuuri o jogaki kanko beyi o ala beyi o ala baali o jogui ko nayi ɓoli konko nayi o jogui noon o wari noon ngaari o juɗi ɗum o addi ene wawi taw ko junno tan no fadi hoɓɓe kanko ɗum woni sifa makko o juɗata taw heeɓoya lawol kala koɗo mo yo ƴangalle ko karasire o min jiiɗa ɗum woni fa jaa o ardi bi ijilene ngaari samini ndi ganduɗa ko paydi fa qarrabahu o ɓallini ngaari ndi ilayhim fewde hoɓɓe noon ñamata ko maleykaji bone waɗi tew boni ay o hoɓɓe nani tiime ngaari tan ñamani kaala o wiɓe ala ta'kuluna ɗi on ñamata ɓe jaabaki ɓe kaldani ɓe mbiyani mo saaɗi ɓe mbiyani mo leppi on saaha kanko Ibrahima ha aw jasa o suuɗi fi nafsi e hoore makko minhum e mabɓe khifatan kulol o huuli wonde yataw wona bandiji ene jogori ardema kono jogori wardemo andi so koɗo arema waranama ngaari ñaami tew on hewani jamfade koɗo addanama tew noon salima ene wawi taw ko say ko jiɗɗo wadde ko boni to huuli noon qaalu ɓe mbima la takhaf oto hul minen ko inna rusulu rabbika minen ko min nelaɓe joome fa wa basharuhu Allah wi ɓe beltinirimo bi gulamin e woko ƴere alimin kewde gandal wiyama ko annabi Ishaq ɓe mbimo addi min ga ko joomi amin yomin ƴaange yomin kaalane aɗa jogori dañde ɓinguel gorel ne wiye Ishaqa ɗum tan addi min ɗo kono ko min ɓennuɓe ko min ɓennuɓe o wi to paaɗon o wi inna ursilna ila qawmin mujrimin maw haala ɗum yasa on saaha fa aqbalat imra'atuhu on saaha ari joom suudu makko ne wiya Saratu ari fi sarratin ene haaca ene wulla fa dahikat walla fa sakkata wajhaha o wone fiide yeeso makko omo fiya yeeso makko wa qalat omo wiya ajuzun agimun neejo dimaro mo meeɗa jibinde ene yaara duuɓi 99 joom galle mum yaara duuɓi 100 duuɓi nogas o wiyede ne tan e ɓinguel ɗum wodani ɗum de kam ko hunde hawnide qaalu hoɓɓe ɓe mbi kazaliki de komin mbi
gracias. ¿Tú te vas a ir en camello? Camello es mucho. No, para abajo más.